hikka min yalta noon e 17 heures. So min yalti e 17 heures, min arta ko suudu. Tu vois? Jooni noon ko mi payko. On mo mi yaadayno ɗon, on ɗon mo feƴƴini jooni. A faami? Ɓeya kañum niveau maɓɓe on feƴƴino, ɓe wanno examen. Parce que ko ɓen ɗon mi fuɗɗotonoo, ko école futtaango ɗiɗaɓum ngol. Ko ngol ɗon mi naatiti quoi. Ɓen ɗon tawi meɗen feƴƴitinooɓe niveau seeɗa. Tawi ɓeya on yehi, kanko mo mi iwtata ko village on, o feƴƴini quoi. Ko e ndiyan o luttuno. Haray la yaafini famille makko on fof. Tu vois? Tawi hannde kadi ɗon kadi mi waawata fuɗɗaade ɗon kadi janngugol. Ɓen non kadi ɓe janngi haa ɓe feƴƴoyi, ɓe yehi sixième, ɓen non kadi ɓe yehi, ɓe uddititi école goo kadi. Troisième année, imagine. On troisième année ɗon kadi, wallahi ɗon kadi mi naati. Tu vois? Ɗon kadi mi naati, ɗon kadi mi janngi troisième, quatrième kadi. Imagine ɗum non fof na pertan, parce que mi alaa choix goɗɗo goo quoi. A faami? Ɗum non ko mon ma wolani ko ɓooyi seeɗa quoi. Après ɗon kadi mi janngi haa prof jo, on prof jo jannaynooɗo ɗon, o heɓi souci kanko e village on ɗon, on non kadi ɓe raɗi mo. École ngol waɗi fermi quoi, on tan ɗon accita janngeede. Disons, tawi jooni on tigi joƴi seeɗa, mi voyage noon Sénégal. Ok. Ko ɓayno mi yehi Sénégal, na yiɗi toujours janngugol ngol, ko toon mi yoɓi cours de soir. A faami, an no toon ko yahata ɗo ni yoɓa, waɗa cours de soir, ɓe ɗumannoma comme ça. Ko noon on tigi yaari haa fewndo niveau ko mi fewndo. Fewndo ni, lan inni alhamdulillah, lan anndi on tigi muutike piiji buy. Malgré mi réalisaali ko mi faalno kon, ko mi faalno ko janngugol haa mi gayna. Parce que prof ɓe am ɓe no yiɗuno lan. Ɓe fof ɓe no lan, ɓe admiruno kadi courage an e janngol ngol e hakkille ɗe. Note ji an ɗi no moƴƴuno, moƴƴano. Mais malheureusement, ɗum hanaaki mi yehi. On tigi ɓay jannde feƴƴanta ko fet. De, no, fii mi janngaali ɗum ɗon, mi décourageaki, mi yehi mi waɗoyi ɗuma cours de soir, on tigi ɗumani ɗon pendant 3 ans comme ça, 4 ans. Lan gériri noon, on tigi yaha kiikiiɗe, ɓeydita e kadi, voilà. Aduna on kadi janni lan seeɗa e business janni quoi. Mi naɓi ɗi waɗugol cours de soir on e métier an on haa mi waawi. Ok. Ala jannde ɗe ko aɗo mi fewndi quoi. Ok, donc voyage gol ngol hari ko parce que a voyage, parce que hari ya hattondini ɗaɓɓugol wallito mawɓe muɓen, a voyage tun parce que a tanƴini a woni mo ko ba ko ma yalta saare nde wonɗa village on. Ko ma kadi ya waɗa aventure. Non, disons que anndi sa woni ko village kadi haa certain âge goo no toon, haray ɗa doit yaltude. Vu que on tigi heɓaali feere no janngira wano goreeɓe mum ɓen addaaɓe wano Kindiya walla no Conakry janngugol continue étude mum on bien. Mi tawi min yo mi yahu mi ɗaɓɓa métier quoi. Si mi janngii métier, peut-être ça va m'aider à l'avenir. Ko ɗum ɗon on tigi, on décision ɗon mi mino pour heɓugol métier, mi waawa kadi wallitaade mawɓe en bureau an e mawɓe ɓen quoi, c'est ça. Ok, donc ko arɗa Sénégal, parce que déjà Sénégal, an a yi ko village, déjà yaala e Conakry ko village Dakar direct waɗɗa ka? Ah ouais, village Dakar, de ma jóge village dem Dakar. Ok, mais en fait, aujourd'hui, ko le fait qu'il y a pays mo anndita haala ka ngananta. Ɗum noon ko, est-ce que a heɓuno sabu ko anndita ko jippinoɗa ɗon ɓe noon har ɓe walle ma fii ya waɗu intégré facilement ou bien ngara tun buɓɓiɗa? Ma yawgol ngol ko kociraawo an, en fait. Ɓii baaba gootojo an, baaben makko ko ɓen ɗon innunoo mo, torinoo mo quoi, inni, mi faala ya naɓana ɓiɗɗo miñan an on ko saare ton. Tawi min lan faala yawde, mais mi annda ton ko mi yaha. Lan faano, lan maro noon décision yawgol, hay si mi anndaano hay gooto, ɓay ko mi gorko no mi wuurira, au fait. Kono siɓɓe amen ɓen menen, si ɓe iwii ɗo, so a lanndike hitaari ndi, ɓe heewi Dakar moƴƴa quoi, tu vois. Mi yahayno to, mi heɓayno sûrement ko mi wona, mais ɓen noon ɓe wolirani mo noon, kan kadi o ɗofti konngol maɓɓe ngol. Min e makko min yaadi Dakar quoi, min yaadi Dakar. Comme ça, ko kanko walliti lan haa on tigi naati métier quoi. Après, ɓay Allah waɗi hakkille ɗen kadi o nanngi métier mo mi janngi o, mi waawi weña, mi watti débrouillade quoi. Mais est-ce que métier o mi wayande métier on ko woni? Ah oui, ko mi mekayɗo. Mi mekay. Ah, mécanicien ne? Non, non, coiffure. Ah, mekayɗo, ah. Ok, excuse. Oui, ok. Ko coiffure. Ok, ok. Jooni ko, en fait, kono ɓurno sattude waɗugol intégré Sénégal on, en tant que jeune qui a grandi au village, parce que haray yafa ɗon ko, yani sa iwri village haray argol ko ville direct. Kono ɓurno sattude e ma? Ko yimɓe ɓen ko jalleteno ma, ko ɓen ma nanta haala kan, ou bien ko yimɓe ɓen, déjà yani Sénégal yimɓe ɓen no yiɗi, si ka ɓerndo yawde yani ɓe mokoto. Ɓernde nden bona, mais ko non ɓe way système maɓɓe on. Ouais, c'est vrai. Wano période déjà 2014, ko mi yawno Dakar. Hari lan wama wiide kañum e travers jooni change quoi. On tan ɗon ɓe yimɓe ɗon no, lan admirunoɓe moƴƴa non, tu vois. Ko mi yawno ɗo mi naati métier, ko bappiraaɓe an janni lan métier. Kono ko mi yawno ɗon, ko Saalum Saalum ɓe, Sénégalais ɓe ɓen ta Saalum Saalum ɓe ɓen. Ko ɓen mi tawno toon. Sa nani noon olof laaɓuɗon, ko ɓen ɗon wolta olof laaɓuɗo tigi tigi. Ko ɗon mi yawno. Tawi si mi yehi soodugol ɗuma, ittirɗum kooƴe quoi. Anndi yummiraaɓe yeyooɓe ɗum ɓen, ɓen ɗon déjà ɓe nanta français. Min ko mi yahayno soodugol noon. Ɓe nanta français. Lan jiiɓa noon français on tan. Hari mi wawata wolde moƴƴa moƴƴa, mais lan jiiɓa piiji buy. Ɗon noon si mi ari pour anndugol ko ɗum mi soodata, ko haala fof, kono ɓay wonde aray woɓɓe goo no toon, mi essaya ɗum anndagol haa ɓe faama, walla mi sappo ko mi faalaa ko, ɓe wallitoo lan. Mais Sénégalais ɓen quand même ɓe jalayno lan quoi. Ɓe tindina lan hoyre oy, walla ɓe yenna lan e haala wolof, kan ara mi nanata kono. Sa woni neɗɗo fof, siɗa woni kuñumen e ɗuma kala banteejo quoi, ara ɗa fijindi ko yawɗa o, hiɗa moosa tun, ɗa wolda e maɓɓe, ara ɗa holli, ɗa intéressé e maɓɓe. Kamɓe kadi ɓe yiɗete ɓannugol wallito ma quoi. Tu vois, surtout De toute façon, woni kamɓe ɓe alaa problème, kon tun woni sa holli ɓe yamar faiblesse. Yani kamɓe ɓernde no yaawi quoi, donc, mais ouais, en tout cas, c'est bien. Mais jooni noon, hannde a woni en tant que jeune qui ko a waɗu coiffeur, ɗon jooni ko to ali mo continue programme ji ɗin. Mais ko honno heɓuɗa déclic? Inda, ah, mi jokki fembugol ngol haa jooni, ɗum ɗo yo nallan, ko honno affaire cinéma on arde ko hakkille ma directement? Voilà, taw hari on tigi janngi fembugol haa mi waawi, mi waɗi kadi formation professionnelle, anndi. Sa janngude coiffure, se wano ɗum ɗo ko a yew, ɓattoɗa goɗɗo, ndaara no gollirta noon, o jonnama golla haa waawa. Après, ɓay mi waawi on partie ɗon, mi yehi kadi mi waɗi formation professionnelle. Mi waɗi kadi on formation ɗon haa mi gayni. Tawi jooni on tigi hara kala n'importe quelle personne, woni blanc, woni naar, woni ɗuma, indien, fof mi fembay quoi. Mi waɗi dal haa woni, mi woni compétent professionnel. Après, ɓay mi tawi on tuma lan fanɗi seeɗa, e kadi mi heɓaali hakkil udditugol place, mi yehi mi ɗaɓɓi ko mi golla quoi. Anndi woɓɓe goo ara ɓe besoin ni wawɗo fembugol, o gérana ɓe place quoi, tu vois. Ko on genre ɗon taw on tigi waɗi. Ɓay mi waɗi on genre ɗon haa e laawol, tawi ɗuma min lan ndaarayno Koto Jaawo moƴƴa quoi. L'acteur là. Ko mi wonno village, avant la yawde ko saare, vidéo club mi, kala ko vidéo club wanno, mi yahayno mi ndaaroya. Faami? La yiɗuno noon théâtre ne, kala pese ko waɗuno, la wawma répétande ay ko ɓe wowlayno ko peseji ko. Ɓaawo ɗo la manti peseji tellement lan yiɗi. Du coup, ɓay no ari haa on tigi woni coiffeur jo. Petit à petit on tigi waɗiri noon. Mi yiɗi affaire cinéma on seeɗa, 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 seeɗa. Voilà, haa on tigi formi équipe ɗum to so kunni. Mi ɗaɓɓi payku miññiraw an ɗo ni. Tawi la mari téléphone laaɓuɗo seeɗa. Min fuɗɗi filmude petit à petit. Mi naata ko YouTube, mi ndaara ko no waɗirte montage e ɗin saaji. Haa on tigi fuɗɗori ni. Piyum ko min na mi fuɗɗori wano sama kala. Haa tawi jaka wala, ça va aller. Parfait. Jooni, Koto Alim, je te laisse prendre la suite de ko no naatira cinéma no, inchallah. Merci beaucoup. Merci Abdallah. Et désolé pour mon retard, c'était juste ko imprévu. Waɗi e Dollar Sanka, merci. E miɗo yaafini moƴƴa, parce que normalement, je devais être là avec Abdallah ɗo ya aru. Aray, mi hiwrike ma, mi landike siɗa e jam, la yaafini retard on. Donc, c'est ko indépendamment e volonté yan. E haray wonɓe ka live ɗo ɓen fof kadi, je vous invite à tapoter le live. Naɓe mo ka dow leçon wifi. A wiya yo ɓe memu live on, a wiya yo ɓe tapotu, ɓe anndi lan koy. Wi, wi, hey, naɓe ka live on. Meme live on. Tapoter et partager surtout. May. Merci beaucoup, tapotez le live. Vous êtes dans l'émission Épopée, le podcast qui vous donne la parole. Donc, vous êtes avec Diallo Abdallah Ali Moukrek. On est avec notre star, Monsieur Dollar Vieux Sanka. Oui, mi, hey. Donc, haray, ko adi kon mi arta e lande Abdallah ɗen ɗon, ko ka début cinéma, mi nani ɗon haala ɗo tigi tigi ko honno fuɗɗorɗon e métier ji mon ɗi. Donc, haray mi lando on ko rôle hombo tigi tigi reevuɗo ɗon jouugol ko fuɗɗi ɗon fijugol peseji ɗin tun harana inspire ɗo on on tun. Ko honɗum tigi tigi fahano ɗon jouude tigi ko won ɗon payko moƴƴa cinéma o? Avant lan fuɗɗaade walla ko mi fuɗɗi? Ɓay on fuɗɗike, haray ɗo marno rêve mo inete o rôle ɗo lan faalamo fijude. Voilà, voilà. Voilà. Min no mi fuɗɗorno avant ko drame mi joyno quoi. Ok. Ko drame mi joyno. Layiɗuno genre drame e comédie fof. Mi waɗayno vidéo e PCO ni mi joua bus. Tu vois, mi fotta, mi waɗa idéeji, mi yango, mi monta, mi joua haa mi jooɗo, mi ndaara ɗum ɗon haa mi na moodi ɗum ɗo veraaji. Mi sipirma fof kadi après, mi ɗumanno, mi fijiri noon haa mi décourage, mi tawi ɗumannanaaki lan quoi, nanngalaaki lan tigi, tawi waalanaaki lan, mi welata lan moƴƴa no mi woni gollirde ɗo. Hara lan faala e wonu meilleur, mais hara mi waawata waɗde à 100%. Mais petit ko mi wondi kum, ɓe inna mo Lims. Ko Lims wonte, ko miññiraawo an. Fuɗɗotaako huunde waawande ɗon e ɗon quoi. Exact. Essayer e améliorer petit. Fuɗɗi waɗde sketch mo mi publie réseaux sociaux. Mi waɗi premier sketch um ko kun non kun ndaara, mi waɗi mo ɗuma drame ni, mais ko drame hara la watti conci normal, mi nodda jiwo ni, mi draga mo et tout ça, mais mi waɗi, mi windi scénario um kun, mi publie kun, kun heɓi quelques vues comme ça. Kun heɓi environ 1500 comme ça. Min, andi no jama on jaka ndaari ko waɗɗen ɗo, mi excité vrai, min, 1000 Heɓude 100 000, 200 000 vues. Parce que sa inni 1000 personnes, ɗum ko chiffre woni wowlude. Ouais, ouais. Donc, ka yimɓe wuure mottondiri, c'est énorme. Vas-y, vas-y. Voilà. Mi calculiri non, min, ah, ça c'est cool. Après, min fu, ɗum, min watti kadi gokkun ngo. Kun non kadi yahiri non seeɗa seeɗa, petit à petit. Jooni non, mi ƴetti décision, mi la inspiri no idée o, mi joui mo non. Mi joui mo kadi no mi faalira non. Yo. Kun vidéo non publiugol lan kun. Kun heɓi plus de 300 000 vues. Ok. Neeɓi. Ɗum non no woodi buy, buy ko sabu kun vidéo on anndiri lan. E, la watti ni, la waɗi hoore an tampuɗo. E, mi draga jiwo quoi, mi jokka mo. Min non mi faala mo jombugol quoi. Mi jokka mo ko marché, min na lan faala mo sifa on genre ɗo, non mi windiri ɗum an quoi. Mais ko sey non fuɗɗo ɗon ara o tawa lan jooɗi ni kanko e goreejo makko. Min mi ɗaɓɓitiima ɗo e ɗo, mi ɗumannike. Oyna min ko ɗum mi watta ma neɗɗo tampuɗo, mi détailla tout woni. Mi neɗɗo tampuɗo ko ɗum mi watta ma. Min na accu yiɗa lan. Tawa goreejo mo ardi on no intéressé kañum parce que o yii ko mi faalaaɗo dewgal, mais mi alaa hay fus. Voilà. Non, non, compliqué. E nder ko mi suwata ɗon non, hara ko ko mi waccinorin non conci, lan waɗi veste e cravate nder, lan mari bodyguard, lan mari auto et tout ça. E nder ɗum, mi convainco e goreejo makko, min na, kanko si mo yiɗi lan, on nayi, mo yiɗi lan, goreejo makko on inna, an siɗa yiɗi o ko an hannde, après mi watto non veste on, o tawa ko mi marɗo jawdi, mi kellay ni tun, bodyguard ji ɗi ngara, ɗi watta lan veste on, ɗi wanna lan cravate on e ɗuma on, ɓe moƴƴintina lan hoore nde, mi wanni kadi auto on ara. Oya ƴawa ɗon, jiwo on ƴawa ɗon. Jooni on vidéo ɗon, tellement expérience o weli yimɓe ɓe moƴƴa non, on ɗon ƴawi. Ko ɗum non no yawno, weliri lan ni hannde kadi, tawi TikTok on kadi no ton. TikTok on non mi fuɗɗino waɗde ton affaire ɗuma ni kii kala ya, min na wiimi, hara koy mi watta ko ɗuma on quoi, vie on ni. Min na wiimi rewɓe jombaaɓe ɓen, mi adda gunndooji, difficulté ji rewɓe ɓen ko dewle, mi waɗa non. Ko ɗon non jamaa fuɗɗi lan découvrirde moƴƴa. E nder ɗum, kanko Koto Diawo, o ari Sénégal. Ɓay mo ari Sénégal, o contacti lan, o inni petit, mi yii ko waɗata ko ɗuma on no foti, vidéo ji ko watta ko no foti. Min, mi welti quoi, o encourage lan. Mi welti moƴƴa non en tant que grand acteur, mais ono o wata anndude ɗum ɗo an on quoi, plaisir ko mi heɓuno kon ɓay o noddi lan. Franchement, hay mi hoolaaki taw quoi, un grand acteur que j'admire beaucoup. O nodda lan, o inna, "Ah, ko watta ko no foti e ni e ni. Ñande kala mi heɓi tan, inchallahu, mi yahay mi wallito ma et tout ça, mi holla ma piyoy goono ton." Min mo alaa problème. E nder ɗum, Allah hokki lan chance, kan kadi o rewi ko place an, ko mi gollata ɗon. O ɓeydani lan hakkille e mum, min waɗi sketch oy, mi lanci ɗum ɗon, ɓurti lan puusude moƴƴa kadi. Ay ka, ko non yaariri, seeɗa seeɗa, haa piiji ɗin, alhamdulillah. Jooni noon hannde Vieux Sanka ko jeune jo yaltuɗo ka Fulawa, ari ka saare, waɗi métier, waɗi formation haa woni professionnel ko innete e domaine de coiffure. Hannde ko a lancike ka cinéma, parce que ko piiji ɗiɗi seeduɗi. Ko honɗum e satteende tigi tigi heɓuɗaa ka début carrière cinéma par rapport que ce soit en Guinée ma Sénégal, tawata ko satteende ɗo nde annduɗaa marqué ma moƴƴa e début carrière ma o? Les gars, tapotez le live, s'il vous plaît, tapotez le live. Wiimi, tapotugol live on. Ɗum ɗon yoɓe konti satteende nden grand ko mi fottuno e mum ko fii ko mawɓe ɓen. Parce que grand Abdallah, kanko naane a anndi ko mi wolano fii baaben am, ɓe yiɗaali lekkol. Kono ɓe yiɗirta jowo pesi. Ɓe, a faami ka, ko on genre ɗon. Ɗon noon sattananno. Mawɓe ɓen, nenan, baaben an, famille on. D'ailleurs, tawama wiide Sanka fof ko amen, Sanka. No yaaji koy ko district Njano ko Sanka no yaaji fee. Ko min fuɗɗi waɗde ɗum affaire pesi. Min alaa no yimoowo, min alaa tournoowo pese, parti toon fof. Ko min fuɗɗi ɗum noon. Yo, ɗum woni ɗuma, vidéo ji am fuɗɗi, ɓay ɓe yii ɗum. Ɓe inni sa faala wonde ɓiɗɗo amen min, a yalta e ɗum ɗo, a sela e affaire pese, pese min ɗum ɗon, mi supportata ma e ɗum ɗo, nenan wiiri noon, baabe am wiiri noon. Jooni no wonani lan satteende, ay noon noon grand. On période ɗum sattanano vrai. Parce que min, sago am si ari haa mi lancike huunde, fus ko yiltata lan alaa. Surtout si ko rêve am mi décidi mi waɗay. Kono nenan kamɓe ɓe anndi lan au fond. Ɓe anndi si ari haa mi waɗi huunde, aray lan waɗi sûr et certain lan yiɗi, aray ɓe anndi lan yiɗi. Kala ko mi watta, aray ɓe anndi lan yiɗi. Ɓe anndi noon kadi ɓuri moni payko si mi yiɗi huunde, ɗum ɗon feere alaa on tigi waɗay quoi. Kamɓe ɓe anndiri lan on jikku ɗon. Ɓe inni ko mi faala ko ya selu ɗum ɗo ndaara goɗɗum goo quoi. Ɓay ɗum ɗo a tawaali ko famille men. A yiiraali ɗum ɗo hay gooto ko men ga. Mi faala ya selu affaire pese on few. Baabe an kadi même chose. Après, mi noddi petit on kun, toujours kun ko mi goldata mo ɓenta Limson. Mi expliquani mo ka woni grand. Ɗi vidéo ji ɗi waɗɗen ɗo, ɗi ndaaraaɗi ɗo. Sa acciti, ɗiɗo kanji ɗi heddoto ko réseau. Tu vois? Hay tun ari haa a lancike, continue quoi. O jonni lan on conseil ɗo. E kadi goreeɓe am ɓen, ɓe yiɗi lan, ɓe encourage lan, ɓe na, "Hey, continue, continue, bro, menen men soutenete ni e ni e ni." Si mi waɗi ɗo pese, mi sentana ɓe fof, ɓe fof ɓe walto lan partage go ɗum ko ɓe ko village amen, si fa on genre ɗon noon. Tu vois? Mi ari, mi continue jougol, mi continue jougol. Kono si nene woni la mina, ok, mi accay. Tu vois? Nder no mi jouirta noon, ta ɓe yiyay vidéo ji an ɗin quoi. Ɓe yiyay ko mi publiata kon. Ɓe inni, "Oɗo vidéo maako keso ni, ɗiɗo e ɗum ɗo, ni e ni." Mi accaali ko mo wala maako. Jooni noon ƴetti hannde. Wota neldan, wota noddan, wota wannan hay fus. Tu vois? Ah ouais. Catégorique. Ah ouais. Mais, mi accitaali coiffure an on, lan jokki coiffure on. Fus e mum, lan continue métier an on bien. Reni o famille ji ɗin, lan yaade, e haajuji si waɗi ko woni important on fof lan yaade. Bolonda mi arda e maɓɓe problème may fus. Tu vois? Ɓe ndaari gon sengo ɗon. Tawi e nder lan wama wiide nder 2 mois. Si mi neldiiɓe. Tu vois, mi annda. Mi nodday ɓe, ɓe a jaaka. Mais ko e fur et à mesure, ɓay ko mi ɓiɗɗo maɓɓe, ɓe haykata lan, ko mi woni boboru maɓɓe, ɗum ɓe yiɗi. Ɓe tawi alaa buruure ko ɓe hayka lan, en fait. Ɓe acceptiri noon seeɗa seeɗa. Tawi ɓe inna lan ɓe accepti, kono watti jooni si mi noddii ɓe, ɓe noototo. Baabe an kay, baabe an inna ɓay ɓiɗɗo ma on ko ɗum ɗon suɓi, yo jokku ɗon. Min noon na ben makko. Min tawi ko ɗum o miiji hersingol. Yo jokku ɗum ɗon. Na, min na o ɓiɗɗo am fes. Kono anndi tun mawɓe ɓen kadi, c'est comme ça, tu vois. Kono mi ɗawama wiide e nder innane on fof, la yon problème ɗon. La mari idée ji ko mi jouata net. La waawi joude net. La mari rôle ji wano Vieux Sanka, si faɗi genre ji ni. La marno ko mi jouata net. Kono ɓe jaɓaali mi waɗa few. Tawi hakkille an, tawi si lan joude, lan hésite waɗugol idée ji an goo quoi. E nder ɗum, ari haa tawi jooni, ɓe tiiɗina moƴƴa jaajiraaɓe am ɓen. Ɓe essaye raisonne ko ɓe wolna ɓe, ɗum no inna ndaare mo gollude golle makko ɗe, mo waɗde ɗum ɗo e ɗum ɗo. E kadi mo alaa yennude, mo alaa wolde haalaaji bonɗi. C'est les moyens mum. C'est comme ça, petit à petit. Tawi kadi lan respecte moƴƴa golle an ɗen ko coiffure. Ɓay lan wawma wiide ko 2024. 2024, ɓe mi goldata ɓen kan no anndi. Mi waawi hettude hoore am. Tawata hannde kadi mi waɗay cinéma librement. Hari ko dimanche tun, semaine on fof ko dimanche tun mi mari ko mi watta. Ay ko goɗɗo wonoɗaa gollande, na hoore ma? Non, ɗum a yii mi gollani goɗɗo haa 2023, ko 2023 mi uttani hoore am min salon. Kono sa utti kadi salon, ɗo yo wuuru, no metti fii, ɗo salon ma o wuuru, tabita quoi. No metti fii, tawata toujours ko mi waɗu mi repos dimanche on, parce que aransa e golle an ɗen coiffure on, kono ɓe ɓe mi goldata woɓɓe ɓen koye dimanche ɗen ɓurta heɓude temps. Ok. Parce que on ti galerie ɓaawo fii mum nde fii heɓugol yimɓe ɓen. Ko ɗum waɗi évoluegol, ko ɗuma alaa, acteur ɓe buy alaa, tawata ko an tun no metti fii moƴƴa yettude Allah. Ɓay idée janni sa ndaari wano pese janni ko min ɗiɗo petti yayda walla tato ko e nder ɗum noon mi waɗayno mi ɓeto mi ñogga ɗon idée on min joua persa moƴƴa. Alaa no acteur ɓe ɗumani, no toon wonnooɓe toon, mais ɓen noon ko équipe goɗɗo goo ko légende ɓe kadi, Hadja Ousmane en, Diallo Cravate en, ko ɓen noon wonnoo toon quoi. Jooni noon, hannde mi faami difficulté, parce que ɗo ko difficulté côté famille ma on e par rapport carrière ko faalɗa waɗde ko. E jooni noon, so en ari par rapport e cinéma on hakkunde, par exemple, milieu on, dans le milieu du cinéma tigi tigi, parce que ɗum ɗon kadi wonde ara jama on no bogondira kaaƴe toon. Et puis voilà quoi, woɓɓe ɓantay, woɓɓe sattina, mais hendike, mais heɓi ɗo ɗe balɗe acteur de buy. Donc kamɓe kadi ɓe heɓi difficulté. Est-ce que an kadi a rencontre réellement ma ka nder acteur ɓe toon ma ka cinéma toon, waɗanoɓe ma barrière ji wonde tawa way? Hay so tawi en nomata innde on tigi, mais c'est juste pour dire les choses. Mais grave, benen joie ɓen fop ko wowluɗo e accuɗo o fait. Tu vois? Ɗuma juugol ngol no metti fii moƴƴa noon. Wano Lagine ga, na waawi wiide alhamdulillah, wano Lagine ga ça va. Mais ko mi wonno Sénégal, no mettuno fii de un. Ɗuma wonnooɓe, ɓe fewndo mi fuɗɗoto min nde waɗugol pese Sénégal, woɓɓe ɓen no anndi, hari men ɗuuɗa to menen acteur ɓe ɗuuɗa. Tu vois? Beru kadi golleteeɓe ɓen ko rewɓe ɓen. Juɓɓen Sénégal, lawama wiwde hettugol ɓe welaa fii, au fait. Surtout taw jouingol ɓe welaa fii. Anndi fulɓe ɗum ara ko acteur ɓe, acteur ma actrice ɓe sénégalaise ɓe tigi tigi ara ko guinéen ɓe. Non, hino no genre no mi faalama expliquande. Actrice ɓe alaa toon, ko mi faalama wowlande ko. Ko min noddata jiwɓe, ko min noddata jiwɓe. Travers woɓɓe yiyay ko mi jouata ko ɓe nagami kadi ɓe faala joude, hara ɓe meeɗa joude. Mi nodda ɓe, mi holla ɓe ɗon e ɗon, min joua quoi, tu vois. D'accord. Jooni noon sa noddii ɓe noon fii jouugol kadi, woɓɓe ɓen on jouay haa fuɗɗe ɗon anndideede seeɗa ni, ɓe heɓa souci ko famille. Parce que ɗum noon kala waɗoowo pesi heɓay souci ko famille. Ɓe heɓa tun ɗin souci ɓe namin sanka min mi accuti. Mais famille an on ni mi accutu walla ni e ni. Joogoo kayno toon, ko jouirooɓe hara ko faale anndeede seeɗa ni. Joui ɗon deux vidéos, trois vidéos. Hannde kadi a nodday ɓe, ɓe arata hannde kadi. Ɗin difficulté ji ɗon fof min fotti e mum. No metti fiyaa maayi, fenanaali on. Kono, côté worɓe ɓe on tigi susiyaaki e ɗum no, mais ko heɓugol actrice ɓe ɓen, parce que o pese ko jouata, il faut heɓa ɗum ɗo, il faut heɓa équipe wano jiwɓe ko jouida e ma. Tatu e worɓe ɗa heɓa idée ji fof ara ko fii jiwɓe jouantama. Tata ko ɗum noon, ta no wela heɓude, ko ɗin difficulté ji toon on tigi ɓuri heɓude. Ok. Eyyi, ɗo mi joni to Koto Abdallah, o continue a troisième partie on. E mi arda ɗo question ji ɗiɗi, question ara ɗon hannde hannde, e métier ma on évolue, a woni atenjo anndaɗo e par rapport cinéma Guinée on. E ko honɗum tigi tigi e o ɗin parcours ji début ji ɗon tawata hannde no weltima ka ɓernde, tu es fier de ce parcours ou de ce métier? Qu'est-ce qui te rend fier hannde vraiment? Franchement, depuis Sénégal toon, ko mi gollata kon, on tigi heɓi rencontre ji njani. Mi heɓi toon yimɓe njanɗuɓe ɓe mi anndindiri. E kadi ko mi fuɗɗino Sénégal toon, okkilan ɗum ɗo sens e juudugol e kamɓe acteur ɓe sénégalais ɓen toon. Mi yiɗima Yero. Voilà, Yero. O inviti lan e série makko, saison 2, ɗum on quoi, Korka, Yero e Boubel. Mi wanno taw rencontre min e apprentijo makko gooto, Samba. Min e makko ko TikTok min winndindira ni, min anndindiri. Après, tawi lan mari proposition ji ko wata lan jouande ko anndi pulal maɓɓe ngal e pulaar men ngal. No mari différence seeɗa quoi. Jooni noon, tawi on idée ari ko hakkille an, lan anndi haalaaji ɗi no woodi différence ji quoi. Mi anndi kadi on Sambaajo ɗon, mo mari tellement talent, mo waawi joude, min oɗo si min collabori, ça va donner. Après, public Sénégal on kadi, kamɓe kadi ɓe découvre lan quoi, ɓe annday lan. Ɓay kan kadi mo ndaara seeɗa. Min ni bien. Mi noddi mo. Tellement neɗɗo no moƴƴi. Ko kanko déplacé, o ari. Ñande men yiiduno, ko nden ñande o innata pullo poɗɗe ma saami e leydi, hoccu ɗum. Ouais, j'ai vu la vidéo. Ɗum ko comprimé on, quoi, tu vois. Min na ko mi yennata, vidéo on ko waɗi viral moƴƴa, jama on admi ko moƴƴa. Mais waɗi sifa koye vidéo, parce que min e Samba, duoji ɗi min waɗi ɗin fof, alaa vidéo mo alaa 1 million de vues, 2 millions, 3 millions, comme ça. Ɗi ndaarano moƴƴa noon. Voilà. Ko mi juide on ɗon, après Yero, acteur jano, o yii vidéo an on, o anndi lan ɗon, o winndani mi. O inni mo mari projet, ko mi jouanta mo. Min ni, ok, d'accord. Ɓay non ko film professionnel, min mi annda fii ɗum ɗo, mi laaɓani mo, min ni min. Lan joude mais ko sketch mi jouata, mi wata joude film professionnel, mi annda fii mum. O inni talan no mi yiiruma ɗo jouira noon. Je pense bien, a ɗumannotaako lan, a décevata lan quoi, a jonnay ko mi faala ko. Min ni d'accord, merci. Mais yewti, o inni ko jelu mi yoɓata ma. Imagine. Ah ouais. Direct. O inni ko jelu mi yoɓata ma, ara jouana lan série on. Mi lanndi mo combien de tableau, tout ça. O wolani lan fof. Min mo min grand. Fof si mi yoɓintama ko arniɗa jonnuɗa lan o déjà jouddugol e ma min ko rêve an nun quoi. Parce que mo tawa e acteur ɓe min Sanekh Yero. Parce que Yero, c'est une grande personnalité dans la comédie sénégalaise. Après mi yehi. Mi jouani mo. Ɓay mi jouani mo on série makko ɗon. Kono mi ŋalɗu quoi. Ɓay mi hewti ko tournage ton. Mi ŋalɗu grand. Premier jour, o noddanta, o inni min noon sanka. Tournage an on, ko inneede 7 heures, 8 heures, ara en fof en hewti ko plateau du tournage. Ok. Tu vois? 7 heures min kadi tawi mi yehi. Ɓay mi yehi ko tournage ton. Tawi ɓe moƴƴini turnunkooje ko kelɗi équipe on fof déjà sur place. Itta kooje ñaama haa moƴƴi. Après, mo bee ɓe jonna ɗum scène ko jouata kon, ɓe wolnama ko jouata kon, ɓe jonnama deyaajo gooto, no expliqueranama ko watta kon. Voilà, on ɗon o expliquanama, o hollama, ɓe wolnama honno gerdirte et tout ça. Hara kadi, wonɓe ton ɓen, ko yimɓe njanɗuɓe tun, acteur ɓe anndanɗa hoore ma, anndaɓe njanɗuɓe Sénégal ton. Mais yaa ɓe ɓanna, ɓe fija, hakkunde maɓɓe tun tawa aynay ko neene gooto, baaba gooto ɓe quoi. Aynay ko frère. Fii mi hewti toon, min ko mi koɗo, ko mi janano, ko mi Guinéenjo. Mi anndaali ɗum. Tu vois? Ɓe accueil lan seulement, ko mi artata, parce que ko mi wayno mi yaha ɗon, ko 1500 mi yoɓayno passe. Tu vois? Déjà, 1000 francs terre on e 500 clando on. Mais mo jonna lan 10 000 passe. Tu vois? O jonni lan 10 000 passe. Coûtano 7 jours de tournage, comme ça. Mais chaque jour, o jonnayno lan 10 000. Ɓaawo jonni lan taw 10 000, on sikki o yoɓan ko mi joui ko. Tu vois? Seulement. Ok. Ɓay mi joui ɗon haa gasi, série on gasi, o monti mo, o gayni, o fuɗɗike mo publiude. Ñande goo tun lan jooɗi, mi soom njano no ari ko téléphone an grand. Mi sikki ko faljuɗo. Mi noddi téléphone, numéro on. Min ni a faljiɗo addani lan Wave huunde kaari. O Yero jali ɓaawo. O ni pullo, nanngu ɗum kay, ɗum ko an jeyi ɗum, ko golle ma ɗen noon, ko ɗum ɗon mi rokkuma. Ah, ouais. Min ni franchement. Hay min si mi hottino, mi woltano on somme ɗon grand. Tu vois? Voilà. Donc, si mi faami, on collaboration ɗon ko huunde tawata, annduɗa a woni fier e mum moƴƴa. Mi woni fier e mum, parti Sénégal o moƴƴano, muraadu moƴƴuɗo grand. Ɗum noon apportanan ko weli mi moƴƴa. Tu vois? Joni, dernière question. Vas-y, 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 vas-y. Fini sanka. Voilà. Wano on connaissance ɗon, on non puusi lan ɗon e piiji buy yimɓe Sénégal toon. So feƴƴe ɗum noon kadi, la marno kadi actrice jomo mi fuɗɗoduno kadi Sénégal, mi yejjitimo soulignugol parce que ɗo on tigi waɗi hypocrite yaga seeɗa quoi. Ko min, ko on jiwo premier lan kadi, jonnugol lan kadi courage ngol lan, min e makko e Lims, ɓe inna mo Mariama. Ouais. Big up à elle. Voilà. Mariama on ɗon noon, mi yawno haa e laawol, haa daal yimɓe ɓe fuɗɗi anndude Dollar Sanka. Jama o anndidi men. Ouais. Malheureusement, o retiri, o heɓi golle daal, alhamdulillah, o jokki toon. Ok. Woni jooni nda waawi ɗaɓɓude woɓɓe goo golli ɗo. Kan kadi lan weltaniimo moƴƴa ko o waɗanii lan piiji buy kanko kadi. Si feƴƴe ɗum noon kadi, Biba Gueye, Sénégalais jo quoi, ko pullo Sénégal kadi. Ko pullo mo Lagine ga, baabe makko sénégalais, ko Biba Gueye o yetta quoi. Min e makko min gollidi kadi moƴƴa. Ɓen non fof ɓe wallitike la moƴƴa e carrière an o. Franchement, haray Sénégal welo weloji ɗin, ɗin piiji ɗon fof mi hawrondiri e goɗɗi goɗɗi mi yejjiti wowlugol. Joni ko honɗum e différence yiɗa, parce que a collabori hannde e acteur ɓe sénégalais ɓe. E wano ɓe ɓe situɗa ɗo ko yimɓe anndaɓe marɓe talent ji. E tawta kadi a ko a guinéen jo, a collabori e acteur guinéen. Ko honɗum yiɗa tigi tigi différence hakkunde mum? Ko honɗum tagi tigi tanjuɗa jama on acteur ɓen ɗo no wawi corriger acteur ɓe men ɓe, ma ɓe wawi améliorer, ma ɓe foori ɗum ɗo sifa ɗin piiji? C'est quoi la différence réellement? D'accord. O joni, wano acteur ɓe guinéen ɓe ɓen taw, ɓe buy maɓɓe, mi anndu ɓe Sénégal, si mi ari Lagine. Ok. Tu vois, ɓe buy e maɓɓe. Parce que kala yawnooɗo, kala iwnooɗo ga yehi Dakar, ɓay ɓe anndi ko mi acteur jo, lan juude, lan ton kadi, buy e maɓɓe si wino ga yehi ɓe nodday lan. Si ɓe noddi lan, min kadi mi waɗayno tout possible, mi yaha min yiida. Mi wona e ok maɓɓe, mi holla ɓe ton piiji ko ɓe annda ko, min juida, min profita, min joua. Wano, mi sita, wano Meli. Meli kan kadi o ɗumannike ton, ko min yehi ton, o yawno min jui, o yehi o visite parti an, o yii ko mi hoɗi et tout ça, min juidi sketch o buy koye kadi permetti, ko mi yiɗa Lagine ga kadi moƴƴa sabu Safiyatu on ɗon. Safi anata kadi, kan kadi o yawno, mi e makko kadi min gollidi moƴƴa ton, min waɗi, o joini lan ton vidéo oy, o holli lan jikke moƴƴa kanko kadi ton. Voilà, kadi Jaman Noir, même chose. Mira, oɗo, Mira, mo ɓe, mo kamɓe linduno ñebbe bule on. Kan kadi o yawno o joini, kan kadi o yawno o joini mi. Ɓen non fof tawi mi anndi ɓe buy si mi ari ga. Mais à travers no mi ari, no mi yiri système tournage ga on, mi arta e question ma o, no mi yiri système tournage ga on. C'est bon? C'est bon, c'est bon, c'est bon. Ah, voilà. Voilà, à propos de tournage ga on, no mi yiri non, mi nata taw mi neeɓi Lagine ɗo haa ko mi découvre piiji buy, mais parti am min, ça va. Hono no mi yiri ga, no serti e Sénégal seeɗa, parce que kamɓe toon no ɓe invitirno lan, ko mi yii toon kon ko plateau ji tournage ji, e ga on no serti seeɗa. Menen ga, selon no mi anndiri non, si ɗa mari projet ma ko jouata ko, a noddi actrice ɓe ɓen, buy e maɓɓe ɓe wona e disposition ma, ɓe ara, ɓe gollana ma. Franchement, beruɓe mi yiɗi ɓen fof, ɓe mi noddi ɓen, ɓe ara ɓe gollana lan, no mi faalira non, ɓe yaha. Min kadi, si ɓe besoinike am, mi yaha mi gollana ɓe quoi. Kono, jaati ga o, mi ɗumannaaki, mi jouanaali goɗɗo série ara ko mi yaw, sifano mi jouiri ko Yero en non quoi. Ko jelu woni salaire mbuuɗi yatiɗa heɓude cinéma ɗin? Ko jelu exactement? Ko honɗum waɗɗaɗi kadi pour la première fois? Aray ko Abdallah, si ɓe jaabike ɗon, aray konngol ngol no juuɗe ma. Ah, min ɓay na mi fenane, hein? Ɓay na yo mi fenane. Kaalisi on ko TikTok ɗo mi adi heɓde ɗum, hein? Ko TikTok ɗo non. Min hari déjà taw, fii Facebook e YouTube e ɗuma, mi annda mbuuɗino toon. A faami? Ok. Ɓay ardani lan question ɗon, mi yiltito kadi ɓaawo seeɗa, anndi ko ɓe inna e wo soɓɓunu ɗum, ko ɗon ndu jaɓete, ka haala koye soɓɓunu jaɓete. Non woniri. Fewndo mi joyno ɗum, mi anndaano mbuuɗino toon, wallahi. Ok. Ko neeɓitaali noon, frère jo men on, Ceerno Coppi. O invitano concert Dakar, kanko kadi mi weltano mo moƴƴa. Parce que tellement mi wannaama piiji moƴƴi, si min ni mi sitay ɗi fof, mi faljay goɗɗi ɗi. Coppi kadi ko même chose no Koto Dia waɗiranno lan non. Ceerno Coppi kañ kay ko noon waɗiranno lan quoi. Mi yawno mi fotti e makko ko Oumou Sow, ñemete kawte. Ko ɗon mi yiidi e Coppi pour la première fois. Ñande men yiidunoo nden, o accueilli lan, o encourage lan, o pooɗi lan senngo. O inni noon ene paykun, ko wonɗa gollude ko? Hein? Ɗa heɓude e ɗum seeɗa? Min ni heɓa honɗum? A faami? O inni, wano ko Facebook, ɗa monétise Facebook ma, o min ni honɗum woni ɗum? O inni non, ko gollata kon, ara a heɓay quoi, tu vois? A jonna e wonɗo Europe, o joganoma Facebook ma, ara a heɓa YouTube ma, on Sénégal ko wonɗa ɗo déjà no monétise o, ari mi hollama min. O yaltini ko heɓa mbuuɗi makko ɗin, kontuji makko, piiji ko heɓi quoi. Ɓa holli lan, min ni, waaw, jaga noon mbuuɗi no ton, on ñaa mbuuɗi no ton. Wakkilo golla, sa golliri ni a waɗi ni ɓayɗa heɓude fii seeɗa, a waawa heɓude mbuuɗi e mum quoi. Min inni mo, franchement, merci beaucoup. O kanko anndini lan taw mbuuɗi no toon. Fii kadi jonneteeɗo on, min ni, a, kotira wanno Europe. Ah, on ɗon, yo mi wolde. Ko jelu montant on, mais si min waawi anndude ko jelu adda anndude. D'accord. Jooni montant on, en aray ko TikTok, ko kadooji ko yimɓe okkayno lan, fewndo maɗayno kiikala yaagal, ko ɗin piiji ɗon ɓe okkayno lan. Fewndo ɓe ɓe okkayno lan kadooji njani, min, façon kadooji njani, buy mi heɓi ɗum noon, tu vois. Il y a beaucoup de personnes, merci beaucoup, Bari. Merci, Bari Masi, merci beaucoup. Merci, merci. Voilà, o yiwano Bari Masi joɗo ka, mi alaa wolde ko ɓe fof ɗumannimi. Wonde mi yaltinayno wano 500. 500 dollars, je vous mens pas. Hara ko cadeau ko mi okka quoi. Ɗiɗo piiji. Yimɓe buy participe o kilan ton. Mais jaati ko Facebook, ko mi fuɗɗi heɓude mbuuɗi ko Facebook. Mi maanditaaki ɗum ɗon à 100%, kono ɗuuɗaano moƴƴa. Merci vraiment, merci beaucoup. Merci. Ko souciji ɗin ɓurno ɗuuɗe, parce que wano par exemple dollar 100K o mi wanno erreur law. Kono woniri erreur on, mi jonnu goɗɗo page on, o annda fii monétisation, mi conseilla wonɓe gollude ɓen fewndo ɗo. Tu vois, faalaaɓe fii monétisugol, jogiiɓe page ɓe jonna. Pardon, ɓe jonnaali goɗɗo ɓe. Min mi ƴettu frère jo an wonɗo Europe, mi jonni mo page an o. Min yo jogano lan, o waɗa kaydiiji makko ɗi. Après, hara ɗon hannde kadi yoɓay. O addi, o waɗanin mi haa moƴƴi. Ɓe fuɗɗi yoɓude. Tu vois? Kono min mi annda fii mo, mi annda conseil ay mo. Lan nder ton, jaka siɗa nder ton, ɗumannoto. Ɓe innay pays non éligible. Ɓe kala monétisation. Dal page on jiiɓondiri ɗon haa page an dollar 100K ara no njano. On no fayjo, o naada na lan mbuuɗi ko kelɗi. Sina ñande Nova Smith, o acteur jonteɗo Nova Smith, wonduɗo e paygun ko waɗowo en français o. O inviti lan tournage, o inviti lan kan kadi tournage makko, mi yehi tournage o. Ko nden ñande o hollindiri lan e monétise o, mo ɓenta Mouctar, on ɗon jogiti lan page o. On no mbeɗu ko min goldi kon, diiran ko min golliti kon, mbuuɗi naatuno seeɗa quoi. Ko ɗon mi watti wonde mi retira wano 600, 700, 800, 300, comme ça quoi. D'accord. Merci beaucoup. Et merci pour tous ceux qui sont là. Continuez de tapoter le live, s'il vous plaît. Partagez au maximum. Et ƴawne, ƴawne, ƴawne live on. Dow, dow. Modi Abdoulaye. En fait, woni ko no ɓuri fotude min, en fait, lan la welti déjà waɗugol émotion. Parce qu'en fait, yimɓe ɓe yeewo. Si goɗɗo yeewo, sikke ngurdam mon ɗan woni parfait. Grand, je te mens pas. Écoute, je te mens pas. Fewndo ni, si mi goɗɗo no inna lan faala waɗde pesi, acteur yaako, walla o lanndo lan inna, grand, e lan faala o page an ɗo ni, lan faala ɗo yo ɗum yoɓan quoi, ni, ni. Hara. Tellement que, walla ɓe yiya ɗo ni, ko min fewndi ɗo no min yangori ni, hara ɓe annda ɓe sikka ko ni tout. Ayey. Kono grand, kala mo yi'uɗa yangike de, hara o yangi, hara o wallaaka. Merci very much. Hay sa wallaama goy, hay sa wallaama, faydi, je te mens pas. Tawi ko ya heɓu piiwu net, waɗu kum batte jama o. Grand a yangoto haa sikka ɗuma quoi. O cinéma ko mi yi'i, sa resi sa e mum, na ya yiɗir sabu mbuuɗi quoi. Ko ya gollu sabu amour no wela ma quoi, gollira sabu ɗum non. Kono sa inni ko sabu mbuuɗi gollirta cinéma. Ah, min nata de njaatigi, kono min kadi courage. Ouais. Bah, en fait, woni ko ɗum non woni, donc, est-ce que hannde, an ni, an ya wuurude e golle ma ɗen ni, à part hara won coiffeur on business ma ɗin tawata, est-ce que ya wuurude e cinéma on? Ah oui, alhamdulillah rabbil alamin. Jooni a hewti niveau ɗon. Depuis ɓooyi jooni, lan waawi wi'ude mi dullana cinéma o. Fewndo ɓori ko mi gollayno, parce que mi udditi salon coiffure dernièrement. Ko mbuuɗi cinéma ndi mi udditiri on salon on coiffure, tu vois? Ok. Mi heɓi piiji buy, lan waawma wi'ude, je te mens pas, je te cache pas, au fait. Ɓay goɗɗo jattanta lan. Mi heɓi e mum, yettude Allah. Mi réalise piiwoy buy ko mi faano réalisude e nder cinéma o. E kadi, alhamdulillah, mi nata ko mbuuɗi monétisation on tun. No woodi entrepreneur ɓe ɗum ɗo, voilà, c'est comme ça. Jonnooɓe lan ɗum entreprise, jonnooji lan publicité. Publicité ji ɗi min watta ɗi, ça paye beaucoup, tu vois. Meɗen heɓira on partie ɗon ɓuri ko monétisation. Déjà, sa heɓde waɗa collaboration, contrat ji njani goo, annduɓe fii contrat ɓen tigi tigi, a gollidi e maɓɓe. Franchement parler, ɗa waawi yejjutude fii monétisation, en fait. Tu vois? Ɗum ɗon, alhamdulillah, e contrat ji ɗin jama on, beru jonnuɓe lan ɓe, ɓe fof ɓe yiwde nafa e mum, ɓe recommande lan woɓɓe goo. Parce que sa jonnama contrat publicité, a respecti ko hoore ma walluɗa quoi. Tu vois? Voilà, ɗum noon no walliti lan, alhamdulillah, hannde cinéma o no wuni lan. Déjà, mi wayri memude toon dosiwal quoi. A woni parfait. Ok. Donc là, on peut considérer hannde Dollar Sanka t'es professionnel e domaine ma o. Golle ɗe jokkuɗa ɗen, woni koye ɗum ɗon, professionnel woni koye ɗum ɗon wonda e wuurde jooni, ni, ni. Ko ɓuri ko yettude Allah, e non, je te cache pas aussi, la mari kadi ɗuma piiji buy. Min, na sengo o to mi ɗaɓɓirta mbuuɗi quoi, tu vois. La mari, ne meɗen moƴƴini ɗo nebban, ɓe naɗan Sanka huile. Mi waɗi publicité majjan. Ɗan noon kadi ko menen moƴƴini ɗan quoi. Ɗan noon projet majjan no arde kono ɗan, ɗum noon il faut taw mi voyage parti Sénégal, si mi ɓurta dolnirde on, pardon. Déjà mi waɗimo jama on accompagné moƴƴa ɓe accompagnude, mais il faut mi yaha sur place quoi, pour yo piiji ɗi ɓurtu wonde piiji quoi. Tawi ni onon ko an e woɓɓe goo ka, juste ko an? Min e koccirawo an quoi, ko men ɗiɗo men hawtu, parce que genre on ko projet njano quoi, ko projet njano. Alhamdulillah, on noon si ɗumannike la yetti Allah. Déjà o waɗi tawa, heddike ɗumannagol ngol quoi, bustugol ɗum on genre golle ɗe mi dowa waɗde ɗen. No toon golle ɗe lanndi ko mi watta, ɗum noon si mi waɗi kadi ça va aller. Si feƴƴe ɗum noon kadi, ko mi fembo, mi accitaali on business an noon quoi, tu vois. Ɗum noon kay ça me rapporte. Tu vois, la mari kadi plan ji buy ɗi mi gollata, mi heɓa mbuuɗi ara naa ko cinéma, mais cinéma ngo, la woni reconnaissant e mum quoi, no addande lan piiji buy quoi, mais mi fiɓa juuɗe tun, mini ko cinéma woni lan addande kon tun, parce que ça, tu vois, sagata, fewndo ko mi fewndi ɗo, ɗa doit ɗaɓɓirde kala ko annduɗa ɗa mari possibilité heɓugol mbuuɗi, ɗa doit tantude ndaara si marsay quoi. Ouais. Ok, merci beaucoup. Ɗo en jippine tension ji ɗin seeɗa. Dollar Sanka e naata e jeu, min testa e niveau pulal ma ngal, parce que nane ngari ya hollude la ya nani pulal, donc no woodi sonnajo. Wota naatu e ɗum daati ji affaire lande, wota ukko e mum. Mais ukka e fes. Ok, e ukko. Les gars, tapotez le live, s'il vous plaît. Mi layni niveau on hewta ɗon. Mais o sonnajo ɗo, mo mari question ji 100% en pular. E jooni, objectif o, men o anndarta commentaire ji ɗin ko windi ko. So posi question on, ko ya suudu jungo, ko ya suudu yeeso ma ngo. Suudu Abdallah, je vais désactiver, je vais essayer de désactiver les commentaires. Alimu, Alimu, ya way désactiver. Danto, il y a beaucoup, Danto, no ɓuri ko wonɗa ɗo, no ɓuri. Wa aleykum salam. Ok. Jooni, haray, Damso, mo mari question ji tati. Yo, ko yette Sonja, jo ari ɗo. Ya, ko yette Sonja. Aleykum salam, yo yette Sonjaru. Ay, frère Abdallah, mo ukkidirɗa lan e mum hannde. Ta hulu, a sikira hannde oɗo mi préparaki fii oɗo. Milan hoolima, ta hulu. Ouais, écoute-moi, je te mens pas. Ɗenngal an ngal no laaɓi ko pulaar, mais affaire lanndi tawi ɗo ko question ji ɗuma, mi foora e mum, t'inquiète pas. O ɗayne to woni, o ɗum ɗo ko o hulɓinte woni. Je te mens pas. O hulɓinte woni, mbiya lan ɗo ko question ji waɗɗi simple. Salo. Mi salo. Mo hooli hoore makko, mi hanka lan hoolima. Allez, Damso, on prend pas ton temps. Jooni, haray premier devinette on ko honɗum? Premier devinette question ko honɗum? Premier devinette an on ko miɗo mari be'un. Be'un kun, a hirsay kun, taƴitaa kun, kupitaa kun no kupitirɗaa o, ƴiiƴan yaltata. Dollar Sanka, ko si a fuɗɗike kun ñaamude. Aɗa waawi ndaarde. Ah, ɗum ɗon ko goro, may. Ah la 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 la. Hey, koyɗo ko toso ko Dollar Sanka ni. Ko njani njani ɗin waɗata. Les gars, tapotez le live, s'il vous plaît. Non, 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 non. En plus, ko woni mi jalla sukɗo wanda, mais en plus, Damso, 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 ko woni Dollar Sanka. Ella wo amo huluma. Ko ɗum waalnina déjà. Ɗo susta. Non, t'inquiète pas, ɗum non. Non, non, mi anndaa moƴƴa, je te mens pas, mi anndaa moƴƴa, mais piiji goo aɗa anndi seeɗa quand même. Eyi, hottini, woni mo hottinama ko ɓuri hulɓinaade ko. Allez, vas-y, on y va. Ɗum ni hannde fay, bon. Bon. Ko honno ɓe innata Afrique e Pulaar? Parce que hannde, frère, je me suis pas trop préparée pour lui, en fait. Non, c'est l'Afrique ko mi anndaa, ɗum ɗon mi anndaa. Voilà. Afrique, min ko mi anndi Afrique ko demal e ɗum, e gasi mi seeɗu, si min waɗi définition han, on ɓe haɓɓa e lan. Ma, feƴƴi e ɗum ɗon. Ok. Jooni, o jeu ɗo, ko mi wowli o, répéta ɗum ɗon, na? Wonno Afrique on inete Pulaar. Ko wowla o mi répéta? Oui, oui. Sa gayni, ou bien sa haalde o répéta, ou bien sa gayni haalde o répéta. Non, non, koye men yaadu. Koye men yaadu. Damso ɗo ya feƴƴu taw haala men Afrique on ko no wiyete Pulaar. Ko laheeri ɓe innata Afrique. Laheeri. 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 Europe noon ko no innete? Non, non, on passe, on passe, on passe. Laheeri. Yaafo ɗo, eh. Yaafo ɗo, j'ai entendu ces mots-là, mais depuis, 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 mi anndaa ɗo hay ko ɗum wowlteno. Ay, ɓe ni oui dans les commentaires. En plus, c'est vrai, ɓe ni oui dans les commentaires. Allez, Damso, à toi, à toi l'honneur. Merci very much. Eh, ça, c'est mon grand, ça. Kadi parce que mi mo les gars. Ok, joni. Ko mi wowli wo ko ya répétu, ko ya répétu ɗum ɗum. Hannde ko noon jeu woni fonctionner. Ah, may, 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 may. Tenen. May, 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 tenen. Tenen. Talaata. Talaata. Alarba. Alarba. Alkamisa. Alkamisa. Juma. Juma asewe ala. Non, min ni ko mi wowli wo répéta ɗum ɗo. Juma, juma. Ah, may juma. Juma. Asewe. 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 Ko ɗum hikkiti ɗon hara wona ala. Ah, voilà, ko ɗum hikkiti ɗon. Hara wona ala. Mo andi o famkinto anda mi mo andi no lamani mo andi. Mi anda. Asewe ka. Ko asewe wonde. Mini asewe ko ɗum hikkiti. I mini ko ɗum hikkiti asewe hara e ko hikkiti asewe hara wona ala. Ko ɗum hikkiti asewe hara wona ala. Non, ko question. Ko question. Ko wowla o ko mi wowla. Non, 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 ko question. Là, c'est la question, il faut répondre. Non, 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 au fait, mi faala ɓe hari, mi faala mo hari piègugol, en fait, o innayno ɗon tenen, hara ko ko mi inni mo kon, genre ko yo répétu kala ko mi wowli. Ah, bah voilà, même moi, je suis tombé dans le piège. Ah ouais. Mais il n'est pas tombé dedans. Ah, autre question, il a pas trop compris. Est-ce que tu peux lui poser une autre question? Comme ça, on fait une question de bonus. Non, écoutez, écoutez. Ayno mi répétu ko inda ko mi wowli wo ko wowla wo ko mi wowlu ɗum ka. Ouais. Ouais. Ko raison on no normalement ko wowla wo ko mi wowlu ɗum, hein. Non. C'est pas grave. Non. On laisse passer. Mais une autre personne, dollar ko menen woni hari à ta place, à ta place, no mi posirno on question ɗon non, no mi innino ɗon ko honɗum hikkiti ala, hono ko honɗum hikkiti hara wona ado tenen on, on tigi innayno directement ko tenen. Hara o répétali même phrase ko mi wowli ko. Ouais, ouais. Ah, woɓɓe ko mi, tu vois. Pardon, pardon. Kono. Voilà. Non, mais dollar, question de bonus, question de bonus. Moi, je veux question de bonus. Non, ma en ɗum gasi, min kadi, ɓay mo waawi pulaar, mais yewtu. Oui, waɗanan question ji taw seeɗa, ɓayda waawi pulaar, may. Question de bonus, no bonus. Andi ɗo, ino ɗo ko woni, indo ko waɗɗa, indo ɗo ko question intelligence waɗɗa. Mais hari na ɗo mi habbino question on quoi, tu vois. C'est pas grave, on fait question de bonus, on passe. Question de, allez, on y va. Oh, on y va. Oui, mi, mahi. Awa, mahi. Oui, mi. Kono ɓe wiyata gite, gite pulaar. Gite? Ko na gite, gite, gite. Kolangaaje. Na kolongaaje. Bah, je pense que c'est ça, hein. Eh, Damso, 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 ta bonno affaire on. Andu ɗiya, oɗo niveau makko pulaar no ɓuri ɗin non. Ah, may, kolongaaje. Non, mo wuli quoi, j'ai l'impression Damso no wuli, mo wuli dollar 5 quoi. Woni mo dernier devinette, woni mo dernier devinette, har ko dernier devinette, mo maîtrise la, har ko sattuɗo. Hay hanki, hay hanki addi ɗo devinette o fotuɗo. Ha goɗɗo turbi. Ok, joni mi naɓita on non, peut-être hani mbay wala ka Hanki mi ndaruno émission ma o angi Aziz e Safiatou. Tawi ko ɗum ɗon o. Maru ɗum Tawi ko ɗon wowɗo. No gasala manti ɗin ɗo. Maru ɗum ɗo. No, na ɗum no, ta wowlu ɗum ɗo. Daɓɓu goɗɗo go. No, gasi, arrière ji, arrière émission ji ɗin. Wala mo question, ƴettu temps ma miijitoɗa, wala question devinette sattuɗo. Mo tanjina no ɓuri sattude o waɗa ɗon. Ok. Lammari paykun. Paykun kun ko bonneede ko. A ombay kun ka nder suudu. Yalta arta tawta kun ka yaasi. A ombay kun ko suudu. Ah, ko yitere ka? Na gite watta ɗum? Non. Ah, ɗon mi trompe. Lan annduno kun sûrement. A ombay kun ko suudu. A ombay kun ko suudu tawta ko yaasi na rideau. Non. Non, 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 non. Merci, Damso. Mais joni ma chance gooto. Ka si o gañi kelan gooto. May. Min kadi, min kadi, yo men yo. Mais ko ɗum taw, ko ɗum, ko ɗum taw. Parce que mais, Ko turki men. Ko turki. Min mi questionni ɗum yimɓe amiron ki pay kun yaagal kadi en enfance, wallahi. Ɗo men acceptali. A perdu. Wa, non, gasi, c'est pas mal. Allez, dernière question, après on libère Damso. Dernière question, après on te libère, Damso, s'il vous plaît. Non, acca min kadi men naɓa ko kunni, mi darti mo dartiɗen ngal. Allez, let's go. Eh, mais normalement, ngala droit poser mo question, hein. Ah, ala droit posugol. Ouais, ngala droit. A bonnata interrogation, a bonnata. Non, non, a bonnata golle makko ɗen. Ah, min kadi, min kadi lamay état goɗɗi ɗi mi lantono, mo mayen tun. On y va. Lanno. Dernière question, question sakkiti ɗon. Ok, la mari honno? La mari nene gootoɓe tato. Ko ɓe nene gooto, ko ɓe baaba gooto. Ɓe mari innde wootere, kono ɓe alaa yettoore wootere. Heɓaaɓe kadi ñannde wootere, ko honɗum woni ɗum? Amin lan anndi. Min men lan anndi kono he. Abdallah, na an lannda. Gasi. Eh, non, yo filito, filito, filito Damso, parce que filitani mo question. Non, abbo, faami. Nene gootoɓe tato. Ah, mi anndi, mi anndi, mi anndi. Mi anndi. Mi wowlu. Wowlu, wowlu. Ko goro. Ah, il est fort. Ko goro. Abdallah, ko ɗum annduɗa? Daneere no toon, boɗeere no toon, oolere no toon. A faami? Effectivement. Ko ɗum tigi. Bravo. Merci beaucoup, Damso. Mais, non, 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 mais mi faamaali, kono ɓe mari inndeeji ɗi yettoore, mi faamaali ɗum noon, kono woni différence o, mi faamaali. Oui. Oui, goro ko fof ko innde mum nden noon, ko goro, goro ko goro. Yettoore nden ko couleur. Kono no seedi. Hiɗa seedi. Ɗa waawi innude goro, goro boɗe no toon, goro dane no toon. E goro oole kadi no toon. Jooni noon ɗen gorooje ɗon, ɗa waawi ɗe ittudugol e nder fuuro gooto, genre, kadi si ɗe yanii ka leggal, haray ɗe e nder ɗuma on gootum, kono mi wolirta ɗum. E nder paquet gooto, ɗa waawi trouvugol ɗen ɗon tati non nder ton. Ana ɗen ɗon, ɗe tati non ko goro fof ko woni inɗe ɗen no seedi. Na yettoore wootere. Na yettoore wootere ɗe mari. Ko ɗum ini goro boɗe, goro dane, et puis e oole. Oole, c'est ça. Bah, en tout cas, merci Damso. Jooni ko jelu nokkuɗo lan? Ah, bah, en fait, ɗo ko ɗiɗi, ko tati trouvuɗa, moi, je trouve, hein. Moi, je pense que, bah, je pense qu'il a gagné quand même. O trouvi ɗo 4 sur 5. Moi, je pense que, parce que ko question ji tati marɗa, ko juste ɗum ɓay hari jeu welima, on tuma continuer. Mais moi, je pense qu'il a gagné quand même. Kanko o gagné ɗo on. Merci. Ça, c'est à féliciter. Ouais. Merci, man. Merci beaucoup. Jaaraama nan so. Merci, Damso. Merci pour ton passage. Aray men hiiro monsieur Sow ɗo. Taɓe ƴettu ko ɓe jeeya ko. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Allez. Bonsoir. Ɗo ari koye waɗu détente seeɗa parce que l'année pression no ɗuuɗi, mais faut détendre. C'est très important. Et jooni, là, on va rentrer dans une phase mo anndirta woni yewti piiji buy ɗi anndirta feƴƴini, piiji buy ɗi anndirta a waɗi. Est-ce que hannde Dola Sango ko nun, ko anndirta mi wawi humpitaade kon ko fii nun Sénégal carrière ma ko tun fuɗɗi, accituɗa Sénégal arɗa la Guinée? C'est quoi l'idée? Mais avant émission no continue, et l'avantage, comme je te dis, il y aura une personne qui va nous accompagner, une personne que tu connais très, très, très bien dans le cinéma. Non, et, mais espérons que région o jaɓay. Si région jaɓi, hara mo wonde men ko programme. Yes. Voilà. Ko kanko ni? Kanko ni. Yan yiɗi sonnaaɓe laba ɓen, donc, espérons que. A yiɗi sonnaaɓe tiiɗuɓe ɓen, meɗen anndi. Sonnaaɓe tiiɗuɓe ɓen, ya yiɗi ɓe. Jiwo hen kam. Tawni lam mi jeeji on. An kadi. Sonnaajo yottiiɗo kadi, sonnaajo yottiiɗo kadi. Sonnaajo mo yiɗuɗaa kadi mawɗo, mawɗo sanka. Dès que c'est bon, après la caméra, s'il vous plaît, la championne. Mawɗo sanka haray ko non woniri. Min accitaama ni tun. Jooni, en plus, yen menen worɓe men fankete o posé ma kadi question. Ouais, min halfina mo piiji ɗi. Eyi. Jaatigi ko mo mi neeɓidi ka, ko mo mi neeɓidaani. Mais ko connexion woni sala. Ko connexion woni ɓegude, mais ko mo annduɗaa ɗo. Awa, ɗumanni, yo ɗumanno. Yo ɗumanno ɗum ɗo. En plus kadi, avant o sonnajo ɗo no udditude. No waɗi ko mi falma haalande, kontaan non min falma waɗande. Mais finalement, laataaki. Hari ko min falno ma waɗande surprise njeno. Mais malheureusement, mi waawali hunnude parce que woni ko idole joma mo wonɗa haalde ɗo on. Koto Diaw. Koto Diaw, tigi. Ouais, ça c'est mon Koto Diaw. Ouais, mais finalement, na kanko de woni ka ɓaawo caméra ɗo. Wona kanko. Mi anndi ɗum ɗo, mi anndi ɗum ɗo. On ɗon woni, la heɗi fii ko on ɗon haalde ko. Woni mo weltorma moƴƴa, mo yiɗi moƴƴa. Parce que minen min anndi non, min cokkino seeɗa. Mais har mo duwano waɗde ko programme, mais hino mo ko golle. Ko ɗum ɗo waɗi o waral ɗo. Mais mo weltorma, ko haalɗa ɗo, ko haalɗa tun har mo duwano ƴawde. Parce que min anndi, ya woni neɗɗo wonɗo reconnaissant kala wallitiide ma. Mais hare mo présente ma e d'après message makko mo weltanima moƴƴa, mo encourage ma kadi e ko jokkoɗa kon. Ɗum noon hari ko mi hewtini ɗum ɗon, parce que hari ko surprise ma njarno on noon, parce que min ndaaru e entourage ma on fof, min tawi oɗon no information ji oɗon ko neɗɗo marɗo important e depuis ko nda pe ko hari a yiɗi on. Ye, Koto Diaw ko sabu makko no tawa min ni ko juyni lam pese. Donc c'est ça, hari ko message o min ko mami passene mamo comme ça humpitoɗam, parce que hari ko ɗum no wonno, min étiquette ɗo, min cokki ɗo, min cokki, mais yani ko golle porto jogiti, donc. No Diallo Abdallah ɗo weltana, modi o émission mon no wela kinkalaji on, hein? Vous êtes, on to yiwruɗon onon, on to yiwruɗon, vous êtes magnifique. En tout cas, ça, j'aime bien. Gila ɗum min yewta, min famodira. Mais c'est juste innugol ma, min étiquette. Gila nani, ay nani, komi fami ɗum, mi cokka, min noddi, min ƴawri. Parce que hari lan falma waɗande on surprise ma ɗon. Ɗum ɗo min golle mum. Mais haray ko finalement ko message ko miijiti ko ma feƴƴinande no windiri noon e no miijitori noon. Mo yiɗuma moƴƴa. Mo anndi kadi ko neɗɗo wonɗo reconnaissant, o haali moƴƴereeji ma buyɗi waɗa, ɗi anndita comportement ma, needi ma en tant que jeune. Mais donc mo waɗi apprécier, mo waɗma apprécier moƴƴa. Donc c'est normalement kanko ɗo no ma haalande. Mais ko konngol makko mi feƴƴini. Ɗo yo waw wasi mo jooɗi njaatigi, nani? Haray on tigi no yaafino, mais mi waɗi fordini, mi yaafino moƴƴa. Merci beaucoup. Merci, François. Espérons que si la connexion ne marche pas d'ici 2 minutes, haray ngano say ko mbo ko ɓaawo caméra on tuma, mais ko la connexion lagine, haray a yandi de. Inchallah. Joni en continue. Ronko même de caméra on honno? Ko réseau woni ala ƴettude. Eyo, eyo, eyo. Ko para, a andi président on no voyage, o naɓorno réseau on seeɗa. Ah, awa, tuma haray o ƴettaali o mo Kindiya ga. No, andi Kindiya mapinamo. Mo alfini pay koy koy. Si, ko Sidi alfini ton. Eyo, Sidi on no? Ko Sidi alfini réseau on ton. Awa ɗon no moƴƴi, donc ko sagatama ko Badio kan. En tout cas, les gars, merci beaucoup. Je vous rappelle que vous êtes dans l'émission Épopée, le podcast qui vous donne la parole. Continuez de tapoter le live, de partager. Vous aurez l'opportunité de monter après sur le live. Encore, vous verrez l'intégralité de la vidéo de cette live sur la page YouTube de Diallo Abdallah et des parties plus intéressantes aussi de cette émission qui seront découpées en des petites parties de 4 à 5 minutes dans ma page TikTok que vous allez revoir comme vous avez vu d'autres parties. Donc c'est comme ça. Haray, min jonni on opportunité kadi ƴawgol ka live hiwro ɗon. Kikalajo on, ko kanko nodditi ɗum, na mi noddi mo, min miɗo teddini mo moƴƴa. Haray, merci, merci. Merci à tous ceux qui sont là. Haray ko enen e Vieux Sanka toujours woni ka émission Épopée ɗo. En anndi a mantoray mo ma on, o fanɗi, o njandi, o neeɓi be. Parce que o parti mo dore nadde ɗo, sagan ko sonnajo on landoto ma quoi. Parce que min mi yanni mene worɓe, parce que min mi juuri mi dawi odeur worɓe ɓe welata mo moƴƴa. Mais ko makko ne so jaɓati. Tigi si ko a gorko lande gon ton de haray no haaɗi e an seeɗa. Hein? Nene a ijo, mi anndaa si correction. VPN makko moƴƴa on no. Ɓay menen ɗo ko VPN on. E Sey Abdallah o jippi ɗo jawan. Abola mi ŋaaño ko nder teppere. Mawɗo jooɗo tranquille, diru ɓaawo, ta ɓato caméra o. Meliki. No, mo yiɗi ko laba ko. Non, mi émission mo janka e waɗa e goɗɗo. Donc, haray ko avant Rougui no haalde, haray c'est l'une des parties qu'on a commencé avec Dollar Sanka parce qu'il faut qu'on rattrape. On n'a pas pu réaliser woni koto Diawon. Mais inni, on va porter l'une des grandes actrices de Rougui. Jooni kanko ƴetta e parto menen men jento, kanko pose des questions en tant que, wona ya ndaar mo non, wona yo pose question tuma lannditoɗaa mo. So pose ma question ko ya jaabo. D'accord. Ay, ay, mo. Ah. Abo, Dola Sanka, nagoy ka acting ji wonde wadde ɗo, ɗo ka émission, na rôle o. Wonan deƴƴi, la reeni série, mi waɗi série. Machallah. Donc, haray, c'est ça. Parce que j'aurais bien aimé koto Dia wara ɗo, mais j'ai essayé gila nane men essayé de, mais ko golle poto jogiti, donc, haray, il y a un nouveau programme, haray, émission Épopée, on est là pour toute la jeunesse guinéenne, pour la Guinée. Donc, haray Dola Sanka kan atti, ko son an woni attiɗo mandita, har ko sonnaajo kontinta question ji ɗi menen golloɓe men jento. Mais suɓanima ɗum ɗon. I, mais suɓanima ɗum ɗon. Parce que mais ono ko landi law, ono ka sami wawa jaɓagol. Allez, Rougui, en tout cas, Rougui, merci d'être là, merci pour ton temps, merci pour l'organisation. Et on te laisse la suite. Merci beaucoup, Rougui. Bienvenue toujours. Haray mi jarni on fof moɗon. Bonsoir à vous et Monsieur Sanka, le vieux, j'espère que tout va bien, hein? Alhamdulillah. Eh, jum, ɗo wona français ko welata mi. Ouais, ça va. Alors, vieux Sanka, mawɓe. Haray fewndo ɗo. Min noon naane woni tan, min naane woni wota innumo mawɓe. Ah, mi si mi kuppa, mi tan o wata yewti sabi mi kuppa nan. Mawɓe. Eyyo. Haray mi faala anndugol tigi tigi on. Naa min tun non, ɓe wonɓe ɗo fof pare no faala anndude. Fewndo ɗo hiɗon mari projet. Projet, eyyo. On tigi no mari projet. Ah, jooni, expliquanee men seeɗa on projet mon ɗon, si c'est possible, bien sûr. Projet on hara ko affaire fii cinéma on. Ko e ɗum on tigi woni. Fii ko cinéma, anndi, on tigi wi la Guinée. Ɗo, mi wi Sénégal, pardon, mi ari la Guinée ga. Ko sabu on non addi mi. Parce que nane ɓe lanndo lan question o, mais ɓe yejjiti men moɗi mo tawi jiwo yaari, quoi, tu vois. Ko addi mi ga, ɗo taw de un, ko an, ko la Guinée, tu vois. Min noon mi fenanaalo, mi anndaano la Guinée, mi anndaano Conakry. Parce que grand nane anndi ko premier, ko début, ko village min mi yehi Sénégal, direct ka. Ouais. Du coup, ko mi iwno noon Sénégal, ko mi iwno to mi yehi, mi araali, mi anndaano Conakry. Premier an anndugol Conakry, ko 2024, tu vois. Ok. Voilà. Ko mi arno noon ga, ko addi spécial an, ko addi lan ga, ko faale gollugol. Cinéma on, sago am, ɓa on tigi woni acteur jo, mooɓi jama, hooliiɓe lan, yiɗuɓe lan, yiɗanɓe lan, sago am, mi gollanay ɓe golle professionnel. A faami ka? Ko ɓe habbori lan ko, mi addana ɓe ɗum ɗon walla ɓuri ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon, ɗum no tawa projet. Déjà, ko mi reefanno huunde wootere, ɗum ɗon taw mi réalisi par Rugi kañum no anndi. Déjà ɗum ɗon, an Rugi mi sikki ɗa anndi fii mum. En maray haa tuma sa'a mum on hewti o ka. Voilà, ɗum ɗon on tigi, senngo goo on tigi réalisi ɗum ɗon, ça va. Min kadi, ko addi lan ga ko waɗugol film professionnel, hara ko min jeyi mo. Ni ni lan e course fii ɗum ɗon, ko ɗum ɗon on tigi woni dogude. Mais arata tun e nokkuure waɗa ɗen golle ɗon quoi. Il faut anndindira yimɓe ɓen. Ouais. Parce que d'abord taw, il faut annda pays ma on, annda la Guinée. Ko mi ɗumanno ɓay mi annda Conakry hari. Mais ko mi ari la Guinée ga, alhamdulillah, mi fotti e yimɓe anndinɓe lan, ko mi wonayno ga, la wama wiwde hara. Hay so ga mi anno faydi, hay so ga mi ɗumanino, mi yawatano anndirde non, ɓay lan anndi comportement ngal on. A faami? Passage kadi jamanno a, kanko kadi ko neɗɗo moƴƴo. Ɓay mi ari taw premier ga 2024, ko kadi jamanno a sarisi wallitagol lan, anndini lan ɗo nokkeeli buy nder ga, o holliti lan piiji buy, o walliti lan. Oɗo kañum e Bunaya e Grand Bowal, ɓe fof ɓe anndini lan, sa hannde ɓe expliquani lan. Piyo e buy ko mi haton ɗinno anndugol, ɓe holli lan. Haray ɓen noon, à passage, mi weltanoo ɓe moƴƴa kamɓe. Voilà. Si feƴƴi e ɗum noon kadi, on tigi visite Lagine ga. Ɗum noon tawno kadi ko objectif visitugol annda taw nder Lagine on. Ɓay Sénégal an anndi nokkeeli ɗin toon fof. Mi yehi Labe, mi yehi nokkeeli buy daal jooni. Mi visiti Lagine ga cenɗe ɗen fof, mi anndi nokkeeli buy. Fii si mi faalaama waɗde nde huunde ɗo, mi waaway nde waɗde wano Labe. Nde huunde ɗo, mi waaway nde waɗde wano nokkeeli kaari. Nde ɗo, mi waaway nde waɗde ga. A faami? Ɗum noon taw hari ko etagol annda Lagine ga. Ko ɗum noon wonno objectif on. Si mi waɗa projet an on. Kono fewndo ko mi fewndi ɗo ni, alhamdulillahi. Woɗɗa hannde kadi. Fewndo ni, niveau ko mi fewndo ɗon ko sélectionnugol yimɓe ɓe mi faalaa yo tawtu ɓen, parce que mi anndi déjà mo be casting mum ko honto waawata jouer quoi. Honno waɗiranta lan projet an, ko fii ɗum ɗon on tigi woni. Mais yaltaali tun taw, kono ko e ɗum on tigi joɗɗini ɗum Lagine ɗo. E kadi projet ɗin ɗuma on, ko fii métier an on quoi, fii waɗugol coiffure on. Golle ɗe mi janngo e Sénégal ɗen, ko mi janngani haa mi waawi, ko mi ara mi waɗa ɗe Lagine ɗo. Parce que mi yii ga femmbooɓe buy, mi yii ga waɗooɓe métier on buy. Kono min rêve no mi faalaa waɗirde noon kadi. No mi faalaa waɗde Lagine ɗo noon, mi yaali on façon noon quoi. Ɗum noon kadi no tawa si tawii Allahu lan ɗon wallitike lan e muɗum. Haray ruggi projet ji ɗin ko noon woni ɗum, inchallah. Y a pas de problème. Deuxièmement, on projet mo haalɗa fii mum fii ka cinéma, ko film wonɗa préparude ka ko série? Ko honɗum e mum? Ko série mi faalaa. Merci very much. Ko série mi faalaa ɗum anna. Merci, merci, merci. D'accord. D'accord. Y a pas de problème. Si tawi woni innama ɗo ni hara ko professionnellement. Hara ko wono woni ko cinéma ou autre chose, si tawi aɗa mari vision ngo. Ko honɗum woni plus grand rêve ma on ɗo ni, hara ko côté professionnel? Hara ko côté professionnel, rêve on fii ko cinéma ka. Ouais. Merci. Coggu ordinateur an o, coggu ordinateur an o yaltay ɗo hannde ndaaro. Merci les gars pour les cadeaux. Vas-y, vas-y. Merci beaucoup. Merci. Oh, merci, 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 merci. Anndi wano mi arta wano koto Jaawo ɗo, par exemple. Hari nun, haa jooni déjà mi taƴaaki quoi, a faami? Koto Jaawo no marno projet ko wonnano lam fii film joueteeɗo. Déjà ɓe jouino goɗɗo on, wano goɗɗo on ɓe jouino mo. Lam marno rêve jouugol e on film makko ɗum non hari. A faami ka? Parce que ko film njano nun, film labaaɗo quoi, tu vois. Lam marno on rêve. Kono wano Rugi ko mi jouiɗa, lam marno on rêve on no lam faano mo joude e cinéma, franchement, je te mens pas. Mais Allah waɗi mi joui mo quoi. A faami? On ɗon mi réalisi mo, rêve an on ɗon njano mi réalisi mo. A faami? Ɗo hannde kadi, ko mi waɗu min kadi projet sifa on mo yi'uɗa ɗon. A faami? Minata mi hewtama ɓay mi mawnaali taw façon ji goono ton. Mais hara nanda e makko seeɗa ko alan faala waɗde on projet ɗo. Exemple, mi jonama exemple, sifa ko mi yii no waɗe Sénégal ko, mi faala waɗde ɗum ɗon Lagine ɗo. Hara kadi ko ɗemngal Pulaar mi waɗiri. Hara kala yi'uɗo apprécié. Ko lanndi kon fof kay mi etoto, ɓay la mari ɗum entourage, on tigi anndi jooni jama on ga waawooɓe lan walde mi waɗa sifa ɗin piiji ɗon. Sago am mi waɗay ɗum ɗon, ko rêve an non. Mi waɗa film am professionnel, série am professionnel. Mi ɗumanno mo quoi, mi divise mo ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon woni rêve an affaire professionnel, affaire film on quoi. Ok. Super. Alors ça, c'est intéressant, hein? En tout cas, ça commence bien là. Parce que ari men ɓe lanndike rêve aɓe ronki. Voilà, ko ɗo nde ay question ji e réponse ɗiɗi no yaltude ɓuri nanen. Ko lekki ma ki min mi ɗaɓɓitan ma. Oh, ketton bonnu ne. Ok, mi fanki. Mi joni lanndaki, ok. Anndi ko lanndi lan ɗon, anndi piiji ko no woodi, anndi rêve min, mi rêve an o, mi nata c'est limité. Mais ko mi fixe o objectif au fait. A faami? Ko gasata, ko gasata kon ken, hara naɗi e rêve. Min mi fixe objectif. Min na ko ɗum ɗon mi faala waɗde, mi focalise e ɗum ɗon, mi waɗa no ɗum ɗon waɗira quoi. A faami? Anndi rêvugol tun, inna la rêve waɗugol ɗum ɗo, la rêve waɗugol ɗum ɗo. Tu vois? C'est bien de rêver, hein. Mais il faut réaliser au fait. A faami ka? Il faut, ko faala ko vision a golla e fii rêve ma, parce que sa gollaali a rêve ay ɗon ha ɗumanno laawo ma quoi, tu vois? Ko ya participer e rêve ma o, ko innuɗa ɗum ɗo mi waɗay ko, jokka ɗon quoi. Ha Allah wallete waɗa. Kono sa inni tun mi rêvi, a waɗaali effort ay fuy, ça va pas aller. Voilà, ɗum yaray ɗon ko non woni dey. No problème mawɓe. En tout cas, merci beaucoup. La woni satisfaite ke réponse mon. Merci beaucoup. Joni noon mawɓe, tigi tigi on nawi ko goonga, mais dans 5 ans kadi, dans 5 ans, lan faala ya décrire hoore ma dans 5 ans. Hara ko honto wonɗa dans 5 ans? Ko honɗum woni ɗum waɗɗa? Pourquoi? Dans 5 ans, dans 5 ans, inchallah. Parce que mi annda, na mi faala wonde international. A faami? Yoppi. La mari deux personnages. Ah, no gasa anda andi français an, a joini lammo ka. On parti ɗon la yiɗi mo moƴƴa noon. No woodi kadi ko mi woni préparde fii on personnage ɗon. Inchallah, ça va donner. A faami, yimɓe ɓen yiyay lan mi ɗiɗo. Ko affaire ɗenngal an haali pulaar, a faami? La refi ko jougol on film ɗon. Si mi windi kadi film on, Sala jaɓi, si mi jouyi mo, o foppu makko, parole ji ɗin fof mi waɗay mo sous-titre. A faami? En français. La refi waɗugol ɗum noon. Kono ɗuma on, dans 5 ans, so tawi Allah ɗumannaaki, bonnaali ko mi faalaa ko. Haray mi réalise piiji buy, kono inchallah, hara mo inni Dollar Sanka, haray lan ko mi faalaa wonde ɗon ko hara minataade la Guinée tout, hara partout. Ah, en fait, hara yewtoy ka doule, ça, on le souhaite. Inchallah, je vais y arriver. Ɓay lan mari wano rugi en takko an, je vais y aller. Épopée en no ɗo, ça va aller. Ouais, on est là pour ça. Allah ko duuɓi e cellal. Je sais, si Allah hokki tun duuɓi e cellal, oui, ça, tu vas assurer, c'est clair. Inchallah. Allah wondu ballo kadi, d'accord? E kadi mi ɓeytanama huunde wootere kadi. On noon kadi, na ɗon tun kadi mi faala hattude quoi. Anndi min no wela lan, mi yiɗa o nouvelle génération ɗo, par exemple. Yiɗuɓe men, parce que en ɓuyɗen joude jooni, y a beaucoup. No ɗuuɗi. An hannde, hannde Rugi. Mo yi a ari ko cinéma ɗo, a asiri, a waɗi empreinte ma o, o ɓangi. Ouais. Je pense bien na sabu mbuuɗi addu ma ko cinéma ka. Hay si ko sabu mbuuɗi, ko amour ma on, ɗa mari amour mum, ko hay mo yiɗa joua. Ouais. Annda ɗa mari amour, amour cinéma o fof. A faami? Marɓe noon on rêve ɗo, yiɗuɓe ɓe alaa moyen mum, alaa honno gollirta, alaa konno gerdata. Inchallah, beru petit savoir ko mari ko beru, ko fanɗi ko mi anndi ko. Mi réalisanay ɓe, inchallah. Mi wallitoto quoi, ɗumaɓe ɓe mi ɓannita beru ko mi anndi ko mi anndina ɓe quoi. Inchallah. E ɗum noon ko e nder 5 ans on tawra ou bien ko fewndo ni? Écoute, depuis ni, ni, ni. Ɗum noon ko fewndo no woniri ɗo ni. Si ɓay tun, janndunoɓe ɓe wano Koto Diawo en. Koto Diawo anndi o yiw Europe, o ari beru diire ko won noon ko, disons, flash mo 3 jours comme ça, o waɗi beru parti ko mi anndiri ɗo. O waɗani lan nden moƴƴere ɗon. A faami? Grand Coppi kañ kadi waɗani lan moƴƴere goo no toon. Woɓɓe goo e woɓɓe goo. Mi hollaaka bonki e mum. Sago an iwtirooɓe ɓaawo am men. Hay gooto mi hollata ɗum. Beru ko mi waawata waɗde kon. So yiɗa mari amour. Parce que enen, an hannde, so a yii faalaaɗo cinéma yiɗɗo, fayde hannde. A faami? Beru ko mi waawi fof mi wallitoto on tigi, inchallah. Merci. Allez, parfait. Merci beaucoup. La dernière question. La dernière question, ouais. Ok, bah parfait. En tout cas, hannde, est-ce que Dollar Sanka hannde a welti le fait qu'on t'a proposé hannde, sonna yo ar poser question? Parce qu'en fait, ko ɗum woni contexte on ɗo, ko hollugol fof no waawi golludude e hoore, no waawi, enen fof ya waawi wonde équipe e hoore golle ɗe jokkuɗen ɗen. So heɓi tawi o woni ko poopeeɗo, haray no foti. Min Dollar yiɗi, mi yiɗi. E kadi noon, yaafoɗon seeɗa ni. Okko lan gokku yaafoɗon. Rugi oɗo kanko kadi, franchement parler, mi waawata wolde ko honto o woni, honno mi waawata siforde mo quoi, mi waawata hannde kono mi qualifiirta mo quoi. Parce que neɗɗo on déjà, mi fenata ko Moussa mi atti mo yiirude. Moussa Labe. Ɗiɗi amo toon, kaahu gaahi he mon, ko amayno ɗon. Ɓay mi yehi Labe, mi yii Moussa. Min nene, on to ya actrice joma woni, oya, o mamitata ɗuma. On mi ko Rugi wonda wolde, ko actrice o weldijo an quoi, comme ça ni o wolan tun neɗɗo moƴƴo an ni. Min ni, voilà, mi lando fima du, kono hari mi yaali, franchement, ko juuɗa quoi, ko jonnuɗa. Honto mi anduma tigi tigi, koko film o, ko Siddi. L'amour et regret. Ko ɗon mi découvrir ma tigi. Ko mi yi'unoo mo ɗon kanko kadi, mi apprécie joué makko ɗe moƴƴa no min oɗo. Mo laaɓanimmi o waɗay piihun kelɗu kun ko cinéma o. A faami? Kono hannde ari men anndindiraali. Tu vois? Après, a faami, billahi wallahi. Ta sowno rugi dey. Famal ko entourage ango nga. Ko entourage ango nga. Mais en fait, la mari question goto Dola Sanka avant. Ok, vas-y, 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 continue, continue, continue. Allez, vas-y, continue. Ah, gasi tawi, voilà, tango. A faami, min e makko ɓuri men yiidi. Franchement, o wannilan moƴƴi en. A faami? Rugi, mi sikki ko fottuɗen enen ɗo pour la première fois, ko concert Jium Pita ka. Pour la première fois, min ko ɗon mi manti ko mi yi'uma quoi. Yiiduɗen, jaɓɓondirɗen wasiɗen anndi. Woni aduna on tan wisiɗen anndi ɗum. En même temps, min la yi'uma, mi andaari an sa ilan sa yala, mais mi ari hiwrondirɗen bien. Tu vois? Deuxièmement, a faami, ko en fottiti kadi flash o ni kono, ko fottuɗen ɗa, ko annduɗa ɗa, ko joinɗa lan film on français ɗon. Franchement, nden ñande ko waɗanɗa lan kon. Machallah, vraiment, ko Allah tun wawma yoɓude quoi. Mi yiidi e makko, mo hawji fii yahugol. A faami, anndi ari ɗa hawji fii déplacagol no. Min la mari ko jointami, mais patiente ɗa. Tu vois? Yawɗen kadi, joinɗa lan, mi jindin ma kadi e hoore ɗum non kadi, a annditi. Gollanɗa lan, franchement, vidéo on ko hakke man tan ko kun golli kon, kun persi kadi, anndi tun ko rewɗa o laaɓay ka. Voilà, franchement, merci pour ça. Min mi ɗon kadi, mi yehi kadi Conakry, a joini lan piiji buy, a jonni lan jikke, vraiment. Neɗɗo mo wonɗa on, continue comme ça. Moi, j'adore. Lan yiɗi. En tout cas, min kala la way seeɗade ɗum non, parce que c'est Franchement. C'est une personne ko mi wata wowde ha mi hatta fimo. Merci, Ruby. Merci à toi de même. Ba, min kadi mi appuyé ɗum, mi appuyé ko haalɗum, parce que min depuis ko mi andi Rougui ko par émission min gandidiri. Mais on sikkay ko c'est une personne qui m'assiste dans tout ce que je fais là, dans tout ce que je fais et qui me soutient aussi dans tout ce que je fais. Parce que hande ɗum ɗo, parce que Dola Sanka nda woni Sénégal. Parce que ko fewno mi invitation ma ɓurla welde. Woni piiji goɗɗi ko e way famondirde mum. Tu vois, c'est waɗi comparaison. Parce que enen Sénégal e wowtino ɗin piiji ɗon, naɓɓindirgol wallito goɗɗo facilement, tu vois. Mais hande, la Guinée, sina sabu alimu ɗo, min mi anda système o moƴƴa. Parce que enen système, sa ndaari enen système anta wori ton ɓen, système woni, an sa ari jalani goɗɗo, haray ko ɓernde ma yuri, a jalankinta gon. A faami. Mais donc hande Rougui, depuis ko darantolan kon, piiji goɗɗi go la Guinée, ko wallitotolan kon, et moi je dis ça un grand merci. Je dis ça, je le dis tout le temps, hein. Mais Inch'Allah, on va te remercier une autre façon, mais sache que c'est, moi j'apprécie tout ce que tu fais. Haray kadi min ɓurta on kadi hollude épopée on, onon wonɓe e golde émission ji mon filmuji ɗin. Min yaltine, min tawra e programme waɗugol, wallitagol, waɗugol promo filmuji mon wonde yaltude ɗin. Hare, ɗum no hare ko promo kono wonde, min on invité onon hoore, ɓe équipe mon on son tourni film on gayni. On aray, min walla on, waɗon décortiquer ɗum on. Enen kadi ɓay an ko Sénégal, a woni Sénégal, ɗum noon sa ndaari on système noon. Kamɓe so huunde yalti, fof wallitoto yo nde ƴaw. Loolu xam naa ko. Loolu xam nga si dara. Ok, merci beaucoup. Ɓay wona yo min ñowono, min haala e Pulaar. Pulaar, may Pulaar. Degal ma ñaama. En ndaaray ɗin pijo hannde ɗi projet ji ɗi marɗon ɗo. Si hewti, e waawi organisade ha moƴƴa, addon équipement o. Haala ngon no jurɗon. Hanki so ndaari ɗo Meli Aziz, c'était tellement drôle. Parce que min, hay gooto sikkataano ɓe kamɓe ɓe ukkondirayno, ɓe haɓayno haa ɓe rondondira, hara ɓe haalata ko ɗuma. Parce que enen ko annduɗen kon ko résultat wonde yiwde. Min on ay ɗin coulisses ji non. Wondeji ko coulisses ji marɗi important. Les gens ont fait, parce que enen la Guinée, j'ai l'impression yimɓe ɓen kono ɓe tem hara woni tum parfait. Mais avant tout, t'es un être humain. Écoute, andi min, ino no. Bien fait ko mi ari la Guinée kon grand, mi fenanaali ma, yi. La wama wiide, e Sénégal, e public on Sénégal, e la Guinée, c'est comme ça. C'était même pas. A faami ka? Ko mi ari la Guinée ɗo, tellement mi réalité ji, mi ni style ko mi arani au fait la Guinée. Mi soulignanama ɗo, Meli, ay Meli kadi, anndi no, min na yiɗi ɗum annagol quoi. Meli, on mo yiyata kanko kadi. Depuis Sénégal, haa mi ari, haa hannde ko fewnduɗen ɗo ni. Mo wa'ani lan wa comme no yirɗa ɗum ɗo jooɗori ɗum ni quoi. Tu vois? Ko attinangol ma, lan suusi Meli tellement que, no mi, lan suusi Meli moƴƴa quoi, comme si ko sœur jom en fait. A faami? Ko kanko non holli lan ɗum e makko quoi. Mi juhalan ko no waɗi simɓe ɓen no yiɗi mo kanko kadi quoi. Ko ɗum minnata actrice ɓe ɓen. Gooto ɓe anndi, fewndo ɗo ni Lagine ɗo, Meli no tawa e ɓurɓe wawde jouer ɓe. Tu vois? Mais mo moƴƴi tellement que goɗɗo ko moƴƴi o yo moƴƴu e ɓeyda. Fiiɗa moƴƴi ɗum cippinta valeur ma, en fait. Ka goɗɗo ndaaru fiyo suyi mo mari talent, o towna bala e hoore yimɓe ɓen quoi. On faami? Min, ɗum ɗon mi tawta. Mais la marani on question, la mara ma question ɗo, la ɓay ka woni question. Est-ce que ya tañƴini onon Guinée, onon acteur ɓe mon, onon acteur ɓe Guinée ɓe ɓen? Min lan faala yiwde film ɗi waɗɗo réalisé. Comme Sénégal. Tu vois Sénégal no film uji maɓɓe ɗi no laaɓiri non. Ndaari Marodi ko bone waɗde. Ah, grand. Boss, dans quelques temps, tu vas voir ça, Inch'Allah. Emi yo wayla ƴettorde toon. Faami ƴettorde. Alimu mo moori. Yo waƴirde Alimu ɗo wonde je ɓay mo moori kanko watta to Alimu ko. Alimu kanko waƴirde 2 heures tan fitu moƴƴintinagol. Fitu mo hollugol on siko waɗugol. Ko Alimu Jantu. Ha yiwɗa mo anday ko Alimu Jantu. No, mo wawi finde bimbi so yalti bimbi, hara dol konko e paɗɗe yaadali. Min mi hajaka, min ko, yani ko enen ko système Sénégal, a finay, no yaltira, o yaltira no cuwa. E, mais min mi faala yiwde ɗin filmuji ɗon, hara ko, tu vois, des bons caméras no waɗi carré, no waɗi ɗuma no. Mais mo yewduɗa o ko en tema ko moye mo woni yarude, ko niveau mo woni yarude, ko e kafino, yaha kadi doga, tourna ha gayna, ara kadi monta, partage ronka marsude, ara wondeji wona domaine ji, a wata maîtrise domaine ji ɗin fof. Ouais. Je te mens pas, je te mens pas, moi là. Dola Sanka, tanjini, kono wonta solution? Parce que wona acteur, wona réalisateur, wona monto, wona ɗuma. Est-ce que ɗum no yata ha ɓandu ma ɗum acca ronka quoi? Non, non, grand, non, non. Andi kono mene ɗum ɗo, no wirino, min alde watta Lagine ɗo, mene metti fi quoi, en fait. A faami? Mi je te mens pas, min, ko, a woli ko yimɓe Sénégal, ɗe woni trop direct, tu vois? No, men ronki non yimɓe Sénégal, on acci menen acteur ɓe ɓen, menen acteur ɓe ɓen, meɗen jogiti gooto gaynay, tu vois? A acteur de. Acteur ɗum ɗon ko feere, réalisateur ɗum ɗon ko feere, mecce feereje. Ɗuma monteur, ɗuma fof, ɗum ɗon fof ko feere. Lagine noon sa calculi ɗo, hiɗen mari ɓen ɗon fof fayde. A faami ka? Disons, mi wolay ɗo inde makko, mi annda. Mi wano grande gooto no ga ɓen mo Bobo Heriko. A faami? Dernier man ɗo mi découvri e on tagaɗo hakkil. E wawgol réalisugol kala n'importe quel projet cinématique. Ɗum ɗo innete cinématographie. Drogi ko noon. Kala ɗuma ko faalaɗa, on grand joɗo mo wawi réaliser. Mais ça suffit que an acteur jon, a faami, wano min, wano hande hande min e Rugi e woɓɓe goo, e woɓɓe goo. Si min fotti, min windi film labbaɗo. A faami? Mo bee no andi ko rôle on no mi jouata. Mo bee no andi ko no Rugi jouata. Mo bee no andi ko no oɗa jouata. A faami? Si min fotti min windi film labbaɗo. Min yehi ko wano on grand joɗo. A faami ka? Min o limo proposition, idée o. O wawa min wallitade o ɗumanno. Min golla. Je sais, le grand là, il est capable de faire ça. Parce que moi, j'ai parlé avec lui. Mais est-ce que hande si goɗɗo windi projet, est-ce que si hande goɗɗo windi projet? On tuma, arano mi libéray woni Rugi, parce que en fait, kanko ƴawnoɗo ko fi question ji ɗin tun. Haray kanko libérete dans une minute. Mais est-ce que hande, ba Rugi même, hein, toi tu peux répondre ça, hein, on faut, woni, est-ce que hande si goɗɗo addi projet makko, réalise mo? Ah, merci beaucoup. Merci. Merci, c'est trop gentil. Merci beaucoup, Sisi. Woni, est-ce que hande si goɗɗo nodditi on, comme exemple, ndaru Sanex. Tu sais, Sanex hande, sa ndaari ko aye mo fof. Hara mo mérite rôle ji ɗo woni joué. Est-ce que hande si goɗɗo nodditi on onon ɗo on, ɓe non are gollon e projet gooto, est-ce que on jaɓay? Hara ko non acteur ɓe jannoɓe ɓen. Onon ɗo. Vous allez accepter? Hara wona, hara ɓen non on wonta forcément acteur principal ɗum on, mais on tawra e film on. Ouais, Merci beaucoup, Cécile, pour les cadeaux. Merci. Déjà, wawino wonde, c'est possible, parce que Mi yii, kono ko yeeso ittay kumpa. No waawi wonde, ɗum ɗon no waawi wonde sûrement ko woni, e faydi Lagine ɗo. En tout cas, no metti sifaade, min mi wata ɗum ɗon waɗi sifa mum, minnete waɗi, kono no metti sifaade hara ko normal. Mi anndaa no wata qualifiirde quoi. Je pense c'est possible, hein. Il y a pas de souci. Rudy, on te laisse répondre cette question. Après, avec ton mot de fin, je te libère. Est-ce que tu penses que c'est possible, ça ? À ton avis ? Oui, c'est possible. C'est possible. Si c'est un projet qui est très intéressant, si c'est un projet ko tawata hi. Har on tiggo wona acteur principal, parce que yimɓe ɓen, j'ai l'impression si wona acteur principal ɓe jouata. Oui, mais moi je me dis, on affaire innugol sina acteur principal e film a jouata et tout, c'est un choix. Ko ittiri no townirɗa balaje ma ɗe wo. Mais si tu es, wono ko Sanka haali kon, siɗa hiɗi golle ma ɗen. Peu importe, wonɗa acteur principal ou pas. Hiɗa heɓa wonde rôle de passager ji, hara ko juste cinq fois yaltata e film o. An heɓa attirance ɓuri yaltowo 1000 fois e makko. Donc, ce n'est pas ce qui est important. Non, mi aurait été, moi, mi, c'est comme si c'est un bon projet. Hara c'est professionnel et tout. Je pense que je vais accepter sans problème. Je n'aurai pas du tout du mal. À mon propos aussi, à mon propos, fi, walla ko à ma propos wiyete no woli ɗon o, na waɗi d'accord. Min kadi mi waɗay. A faami ka? Ko woni problème o, moɓindirgol acteur ɓe ɓen, Lagine ɗo no mi yiiri non, haray no metti fii seeɗa quoi. Moɓindiroowo on hara ko neɗɗo kelɗuɗo mental. Rugi n'est pas d'accord, j'ai l'impression. Oh, no waawa wonde, oh. Non, non, c'est pas ça. Je suis d'accord que koko haali kon, tellement que ko satti kon moɓindirgol acteur o fof, mi, kanko mo anndi ko honto mi, ko honto, au fait, min fotti e projet ko tawata acteur buy no moɓindira. Il y a eu des problèmes dedans, donc, min e makko, on se comprend quoi. Ah, ok, ok. Là, c'est ok, ok, ok. C'est possible, hein. C'est possible, grand. Mi remercie ɗo kadi, ayi Poccol. Moi, j'admire Poccol aussi. Sabo jooni, wayne, jooni libéren Rugi, haray Dola Sanka no woodi ko haalanta Rugi, parce que o waynto to woni, haray ko ƴaw, ko fima tun o ƴawi ɗo. Ko min haalanta mo. Ko min haalanta ma. Rugi, franchement. Rugi. Mawɗo ta dara goya. Andi a merci yonatama, vraiment merci. A mérita innede merci. Ko baba merci innetoɗa. A faami ka? Mais dans la langue française, dans la langue française, il y a pas un mot plus grand merci, hein. Ouais. En tout cas, saɗima. Saɗima, andoru babo tigare jeyi. Jarama. Merci. Merci. Rugi, merci à toi. Merci pour ton passage dans cette, merci beaucoup. Inchallah, yeeso ittay kumpa. Merci. Rugi, ça fait plaisir. Merci pour ton passage à chaque fois et tout ce que tu fais dans les coulisses derrière. Sache qu'on est de cœur avec toi et puis yo Allah newnu hollidira e no weeɓiri et puis les projets aussi. Allez, prends soin de toi. Merci beaucoup. Merci. Merci. Là, Dola Sanka, ara ino en phase, mo andi yimɓe ɓen, yiɗuɓe ma ɓen, ɓe ara ɓe hiwro, ɓe waɗa témoignage, yimɓe ɓen ƴawa hiwrondira ma. Haray koto Alimu, ya mar répétition mata, ƴawo ɓen, taɓe lando, koto Alimu. Exactement. Haray, voilà, vous êtes toujours dans l'émission Épopée. Haray ɓe jonna opportunité, ɓay ɗon andi, Vieux Sanka no ɗo, e aron, yetton mo, ma lando ɗon mo question. Règle gooto woodi ga, vie privée alaa ga, famille alaa ga. O memata ɗum ɗon. En plus kadi, ko neɗɗo kadi hawjuɗo mani ten duwaka ƴedde temps makko moƴƴa. Voilà, ko landoto ɗon mo, ko gere cinéma on, e gere carrière on, ko wawa ɗe, ko yere ko nanɗon ka émission ɗo kon. Donc, so on ƴawi taw lando ko on woni feƴƴude ɗum, so on landike ɗum, on yaafoto, men jippinama, men ƴawana heediɓe. Haray ko ɗum woni règle on. Haray Vieux Sanka yimɓe ɓe ƴawa e posanan question gooto, ma témoignage goɗɗum. Donc, ils auront une minute après woɓɓe goo kadi ƴawa. Donc, ko ni haray woniri. Haray ko teddungal e mo. Y a pas de vie privée, y a pas de famille. Merci. Min ɓe anndi ko kamɓe woni giɗooɓe kiikalaajo. Min hay ɓe yiɗan joie, ɓe anndi ko sabu satisfaisegol ɓe mi woni. Ɓe anndi lan yiɗi ɓe déjà, ɗum ɗon naa ko haala. Allez, koto Abdallah, let's go. Aïssatou Ba, bonjour, bonsoir, on jaaraama. Espérons connexion ji ɗin taw. Oui, bonsoir, on no wayi? Ɗon jam? Ça va, tranquille, ne? Dieu merci. Vieux Sanka, bonsoir. Bonsoir, ça va, tu vas bien? Oui, je vais bien. Jam tun, en fait, tare na ɗuɗɗingol haala, donc, émission mon depuis, mi suivi, weli lan, donc, c'est juste que Allah okku on, Allah ɓeydu carrière mon on, Allah ɓeydu nafa e golle mon ɗen. Amina, amina. Franchement, merci beaucoup. Et grand Abdallah et grand Alimou, vous aussi. J'aime beaucoup votre travail. Mino yiɗi han À chaque fois mi suivay live ji mon ni, hay hanki ari langa, mais bah, j'ai pas eu la chance de monter. Franchement, menen kadi meɗen hiɗi on. Merci beaucoup. Merci Aïssatou, merci à toi. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Aïssatou ɓe fof no kelɗi. Merci. Ɓe fof ɓe kelɗi, wallahi ɓe kelɗi. Voilà. Lan anndi ko moni wolde ko. Ko noon woniri. Eyyo. En alaa woɗɗitoyaade. Monsieur Ba, bonsoir. On jaaraama, bienvenue dans l'émission. Émission La Poupée. Noye? On jaaraama, nala toon, Monsieur Ba. Alhamdulillah. Vraiment, meɗen weltani on, meɗen weltani mawɓe ɓen. Haa yoto. A weltana, ko on to wonɗa en, on to wontiranɗa en aduna o. Mawɓe nini, miɗa lagine ɗo nini, miɗa lagine ɗo. Machallah, machallah. Franchement, merci beaucoup, grand. Iɗo marani mawɓe landal. Wiye Sanka, oui, oui, ko anndu landagol ma, oya ɗimmoojo ma sénégalais jo innuno ɗon mi hocci poɗɗe ma. On to woni. Jaati jay, aya lan waɗa ɗuma, mi ƴettuno modérateur jo min yennuɗo woyo cippin, a faami? Ɓen ay tun, yimɓe ɓe winda tun poɗɗe ma saami, o sikka ko yennuɗo o cippina. Min mi seli, anda ko min e on ɗon. An joni mi ndaara on seli, mi jala awa. Merci beaucoup à vous. Bonne soirée. Merci, monsieur Ba. Imo e jam, nani, imo e jam, imo e jam quand même. Nder ko mi humpiti ko. Allez, let's go, Kota Abdallah. On continue, on continue. Les gars, ça fait longtemps qu'il est là. Ok. Emba 224, on jaaraama. Yo, salut, la famille. Salut. Yo, MC Boy for real. Ah, Emba 224. Yeah, my man, Dollar Sank alias Wizi. Yo, comment va, tranquille? Ouais, ça va, bro. Kota Abdallah. Ouais, mon champion, comment tu vas? Ça va, grand, les gens. Alhamdulillah. Salut. Yette Badio, patron, ça va? Respect, man. Iɗo marani ɗo Wiye Sanka landal. Ouais, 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 ouais. Allez, joni min heɗi on. Bon, c'est juste que, min, bon, minata sa ko landal quoi. C'est juste que sina félicitugol mo e domaine mo woni on parce que menen fof ko men ɓe Sanka ɓen quoi, tu vois. Voilà, e débutant makko on, andi tout sa nani inde Sanka hande à travers Sanka, ko sabu makko quoi, tu vois. Waɗɗiɗaare makko nden e courage mo jokki on. Ari ha hande o hewti ɗo ni, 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 je pense que o wakkilike buy, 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 buy. Merci beaucoup. Lui là, c'est mon, ko menen, kamɓe woni ɗaɗi ɗin quoi, kamɓe iri lan quoi, voilà. Ko c'est mon pote sûr. Yeah. Ah, ok, ok. C'est un artiste aussi. Ɓe wonɓe ɗo ɓe, ɓe wawi abonade o compte makko, franchement. Merci beaucoup, MC Boy, franchement. Jarama, mi weltike. Ah, ko yima, y a pas de souci. En tout cas, on est là, on est là, woni yimɓe ɓen taɓe, Dollar Sank yimɓe ɓen taɓe hésite. Woni si ko ɓe yimoɓe kala ko ɓe watta. Winde ni, yo ɓe présente o. Parce que en fait, ko émission ji so ndaari, hanki en ƴawni ɗo pay ko are présente ɗon. Parce que neɗɗo woni ko waɗama wallede ko jokkuɗa kon. Tu vois. Are présente ɗon, wallede ɗon, inchallah. C'est mon artiste, d'ailleurs, ko artiste jo an woni oɗo, min e makko, ko min yanguduɓe kadi, au fait, tu vois, ko min goreɓe kadi. Ok. Ko min Emba, konto wonɗa ni exactement? Ko studio ma ou bien ko yaasi wonɗa? Bon, min lan Sénégal quoi. Non, mi faami. Ko ni, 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 ko honto wonɗa? Ka suudu ka, ka suudu wonɗa, oui. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Mi cippaaki golle taw, lan fi hootugol ka suudu quoi. Ok, y a pas de souci. Donc, la prochaine fois, tu vas nous présenter ton projet, inchallah. Ko sabu live on, ko sabu live on haɗa mi cippaaki ha jooni, parce que aɗa lan suivre ɗo émission on depuis au début, voilà. Depuis au début, mi yiino mo, franchement. Merci. On prend, mi yiino ma ley depuis le début. Aray, prochain invité on. Aray présente projet ma on, inchallah. Nani, a wi, accane la message ou bien alimu, inchallah, ok? Ouais. Inchallah, inchallah. Parce que là, c'est, inchallah. Ko but émission on ni na wonde ko Emba, laisse-nous un message en privé. Prochain invité, on ndaara sa heɓay 5 minutes, ma 6 minutes dans le live comme ça. Et puis on va voir qu'est-ce qu'on peut faire. Mais c'est le but quoi, ko jonnugol fof kala mo waawi. Merci beaucoup en tout cas e passage ma on ɗo. Merci. Merci, MC Boy. Merci. Mi weltani kon fof mon. Merci. Wallahi, on est ensemble. Mais ta yejjitu, hein? Ta yejjitu, ta amu kadi. Hay tant que jaabaaka ta amu. Ouais. Inchallah. Voilà, mi waɗa on signe, inchallah. Sina miɗo inna Dollar, merci beaucoup. Voilà, ko wakkilagol tun ɓeyda courage on quoi, parce que franchement, voilà, adde golle labaaɗe, franchement. Merci, merci beaucoup. Voilà. Aray, merci. Welcome. Merci. Koto Abdallah, next one. Merci. Goɗɗo kadi. Aïe, aïe, yafo, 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 yafo. Mais n'hésite pas, n'hésite pas. Ok, comme ça on passe. Min mi ata janngude ɗo, ko Nadiz El Saro. Nadiz El Saro, ouais. Nadiz El Saroba. Salamu aleykum. Maleykum salam. Aleykum salam. Yo, vraiment, mi heɓi addugol o demande depuis ko coppi arno ɗo. Mais bon. Ah ouais, on s'en excuse. J'ai pas eu la chance. Ouais. Ouais. Ok, moi j'ai une question pour Sanka. Oui. Donc, si je me trompe pas, même Abdoulaye nane pose une question, non? Min ko différence o mi faala anndude. E artiste ɓe juuɗa ɓe la Guinée. La Guinée ko men ton. E artiste ɓe juuɗa ɓen Sénégal. Kon différence noon faala haalna ko noon hiiɗa hakkunde mum quoi. Différent acteur ɓe ɓen Sénégal e acteur ɓe ɓen ɗuma, la Guinée ga. Ah, selon no ɓe wonniri noon quoi, parce que mila anndi acteur ɓen ɓen ko men. Inna wa inde woɓɓe no townintinni quoi. Donc, franchement, écoute, jooni, bro, jooni mi jaaboto mo quoi. Anndi ɗo grand, la Guinée ɗo, mi anndaali on parce que Dola Sanka, Dola Sanka, a ƴette question makko en compte, on tuma kanko libéré mo jaaboɗa mo, on tuma ƴetten goɗɗo. Ok, voilà, mi mantike mo. En naata e haala goɗɗo goo. Jooni, nani. Inchallah, jooni jaaboto question on jooni. Merci beaucoup, grand. Merci. Jarama. Ok. Allez, Dollar Sanka, ɗo wawi jaabagol a nata. Ɗo wawi jaabagol on tuma. Voilà. Anndi wano min la Guinée ga, faydi, goɗɗo wata hollaali lan ga ɗuma jikkuuji gono ton. Sabu on nun noon, yangi mi yangi kin ko Sénégal. Mi yetti mi prouve piiji ɗin fof quoi, tu vois. Ko toon yangi kin waɗi. Ko mi arta la Guinée ɗo déjà, hari lan waawi wiide alhamdulillah. Mi anndaama la Guinée ɗo moƴƴa, mais annduɓe lan ɓe ɓurɓe ɓen ko Sénégal anndi lan quoi. Hari mi yangike Sénégal, mi etike kore payande et tout ça. Mi gollidi e ɓen toon quoi, tu vois. Mais la Guinée ga, alaa o loolanɗen hakkille, parce que yettude Allah quoi, tawi on tigi ari no mari niveau moƴƴa, abonné on, c'est on, fof e mum, ça va quoi, ko ɗo laalan hakkille bonde quoi. Merci beaucoup. Merci. Madame Nafissatou, on jarama. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Bienvenue dans l'émission. No marani mawɗo ɗo question. Ah, on jarama de. Dollar Sanka on no wayi. Nene ayire goo kadi. Nala toon dey. Moodi ma no ala ɗum taw ɗum nana. Ay ɓe woɗɗa lam. Awa to. Nala toon day jam. Welde. Ene kono agenda ɓe Sénégal ɗo yawɗa e basoriɗa jooni Guinée Dollar. Ay. Ça pique. Une bonne question. Hein? Pourtant nane ngo ali ɗum o inni wo ko projet ji naɓi mo ton, ha. O inano yehi ɗo. Juste Abdallah, Abdallah, Pulaar wiyta ƴakka njooma ñiiƴe. Non, landi o yejjiti réponse makko, mi landinten mo. Non, non, Abdallah, a duwano ko artande lan ɗon ɗum. O wowlanano lan joni. Mi protège invité am de. Ah, merci Abdallah, merci. Menen jooɗiiɓe Sénégal ɗo ɓe. Mi yii mo accuse amen ga, mo yeeto men ga menen hettugol men wona fii, welaali fii. Si mi yehi men Non, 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 o haala ɗum ɗon de, o haala ɗum ɗon. Non, mi haali, non, mi haali, mi haali, mi haali. Wowli ɗum ɗo ko fii ɗum actrice ɓe jooɗiiɓe Dakar. Nafissatou, Nafissatou, c'est une actrice très professionnelle. D'ailleurs, elle a joué avec Koto Diao. Grand projet du Koto Diao ɗin fof, elle est là-bas. Donc, c'est une grande actrice aussi. Pour yo jama on anndu ko kanko woni on, ko kay Nafissatou Diallo. Min salon, mi e makko, min yiidi ko tournage Koto Diao, min joue film Koto Diao, malheureusement, mo yaltano. O boni ko ɗuma. Sifa déjà, o nani no ɗen anda humpiti ɗin piiji quoi. Ko neɗɗo kelluɗo. An sila an wolde, ɗa andi ko mun wolde kon, surtout. Yeah. Beru hettiɓe joini lam ɓen mi fela kono. En tout cas, no faami aɗa no ɗa andi. La woni noon kadi e reconnaissant kamɓe joinɓe lam ɓen fof la woni reconnaissant. Gollanɓe lam ɓe Sénégal fof la woni reconnaissant. Mais wonugol disponible à 100%. Souci ɗum noon ɓe landi lan galère ko mi fottata e mum ko on galère on ɓuri fottude e mum sûrement. Ouais. Wallay nini andi meɗen gollude ɗo kono menen kadi ko on problème men mari ɗo. Fii heɓugol actrice wallay yomba Sénégal ɗo. Ɗum ɗon ko goonga ma haaluɗa ko fayda ko sabu ɗum e ɓuri mi fayda ƴawnugol ɗo. Parce que kan goonga ɗon ko ɓuri a fuɗɗiɗa yewtude ɗo. Kan goonga ɗon non ɗum ɗon ko dow. Ay ka. Parce que Dakar ɗo kañum hettiɓe ɓe woni ɗuuɗa. Merci. Ouais. En fait, mi sikka e Dakar wona question hettogol ɓe woni yimɓe ɓen, parce que ko duwaɗon hannde yimɓe ɓen, mi sikka e neediiji maɓɓe ndin, protocole ji ɗin, diina kan, goto garta en haala wingin. Parce que Sénégal so ndaari, on non wonɓe toon ɓe, so ndaari éducation moƴƴi. Senen sa ndaari, enen haalaaji buy o wataade haalde. Hay sa mari profil on, ɓe tito pour. Très bien. Voilà, on faami. Mi sikka ko ɗum noon quoi. A faami no, Abdallah, wallahi. Ok. Min mbiɗa waawi wiide hara jooɗiiɓe Dakar ɗo ɓen e wonɓe Lagine ɓen, ça fait deux ka cinéma. Ok. Ɓen ton ko ɓuri marde courage kon ɓe jooɗiiɓe ɗo mara on courage ɗon. Wallahi. Cuucal ngal wona courage quoi, mais ko cuucal ngal, mi sikka cuucal. Suwinta ɗo tawata hara koko faale ma ɗen tigi tigi weeɓata. Courage on, courage on, lan hooli wonɓe Sénégal, mais ko cuucal ngal. No waawi wonirde noon. Cuucal ngal quoi. Parce que courage e cuucal wona gootum. Waaw, courage e cuucal wona gootum. Merci. Jooni e mandite moɗo waawa mo en fuɗude. C'est une grande actrice aussi. Kankadi ɗo waawi ɓe wowi ɓe yiiɗo ɗo parce que ɓe ƴawno e hanki ɗo. En tout cas, ça fait un plaisir e madame Nafissatou. Haray no Allah weeɓiniri piiji ɗin ɗo, min arta e mon kadi parce que ko ɗum woni objectif. Ko dariiɗo, ko dariiɗo, ko debbo, ko teegeɗo. Non, mi gasi ko ɓe haalinay lan ko haalata ko. Goto makko ɗo, ɗo mari sonnaajo. En tout cas, madame, on jaaraama. Moodi ɗo weltana moƴƴana golle mon ɗen. Vraiment, mi neeɓi ka TikTok ɗo, kono haa hannde alaa live mo honno yantela. Live mo mi yiyata mi suusa yawgo ƴawgo sanaka mon ɗo. Wallahi Allah. Haa hannde taw mi heɓaali taw o, haa hannde mi heɓaali courage yawgol inna il faut mi ƴawa e live e mi yewta toon goɗɗum. Kono gila ndema mi fuɗɗi on suivude, vraiment ko wonno waɗde kon no laba moƴƴano. Wallahi Allah waɗu barke e muɗum, nawrana yeeso. Haa minen kadi invite men ka plateau ɗo, o ka. Inchallah, mais non, min invité men, inchallah. Vraiment. Donc, ko minen ɓuri weltaade, ko onon yimɓe ɓe anndita niveau mo marɗon argol ƴawgol e émission. Parce que moi, j'appelle pas ça une live, j'appelle ça une émission, mandi ton. Permettre wonɓe yimɓe yiɗuɓe on tigi ɓe hara jento yiyamo kadi. Neɗɗo no haalirta no wona montage, wona tournage, ko neɗɗo on tigi wona yiyeede quoi. Ko ɗum woni différence e présentiel. Parce que présentiel, a ittay, onon ɗo yo anndi fii tournage, on ittay ko kaani kon, a ittay ko laba, moƴƴi waɗa ko laba, ko mais ɗo, ko neɗɗo wonɗa yiwde, net. Ouais. Donc, c'est ça la différence. En tout cas, merci beaucoup. Abdallah, jooni jooni kadi mi yewtide ko to Jaawo. Min mi wowlanat ɗo ko Abdallah wowli jooni ka live kon tawi ko no woniri. Tawi hawri wona no woniri, mi yaha jooni mi yahata ko yamo ko. O jale awron ko inni vraiment ko hay mi yaha mi participe honno yantenan mi tawe ɗum ɗore. Ko honno yantenan tawi ko ka golle wonmi. Ko nodduɗama tawi hari mo ka golle. Ala ko, parce que ko surprise makko njanon non. Ɓay min anndi mo yiɗi mo. Wallahi mi tigi ko mi wawi kon. Mais min hay fendo lan hersi parce que lan falno ɗum no réaliser quoi. Mais mi tigi. Mais mi tigi. Ko ɗum min yewtuɗo jooni, o inni wo hari mo ka golle, anndi o niɓɓay ɗee ɗoo balɗe ko gollata toon. Inchallah, on est ensemble. Mais mi weltike moƴƴa quand même. Merci beaucoup, madame. On weltanaama buy. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. On jaaraama moƴƴa. Koto Abdallah lo suivant, next one. Ok, on y va. Aray kadi mi souligne aɗo piiw goto go kuni ko raɓɓiɗini. Non, vas-y, vas-y, grand Abdallah, yaafo ɗon, yaafo ɗon, parce que on yiɓori waɗanɗo lan affiche o, o yallan public lan, noddi public kan o moƴƴi, yaafo ɗon. Andi, an tigi ɗa andi no wowlirnoɗen noon quoi, ko noon aɗuma on yaari quoi, c'était un peu compliqué. Kono fii yeeso mi jonna on ɗuma. So inviti goɗɗo ɗon, faala mi waɗu vidéo fii mum, vous me balancez, moi je peux faire vidéo pour ça. Nani? Merci beaucoup. On est ensemble, on est ensemble. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa capable, bonsoir, alaikum salam. Ɗum marani Cheikh Abdallah, koto Alimu, Grand Sanka, fii mon dow, on hiwrama. Mes respects on fof, fii mon dow. Merci beaucoup. Cheikh Abdallah, fii ma dow, fii ma dow, fii ma dow, fii ma dow, fii ma dow. Ko gasata, inchallah. Depuis le début, toujours je te suivre. Mi jentitoma, mi darama, mi jentitoma. Haray fii ma dow. An e équipe ma koto Aliou, on fof fii mon dow. Yo weltana, yo weltora en tant que pullo. Yo weltana, yo weltora en tant que Guinéen. Kono donc, on est fier de vous. On est fier de vous. Grand Sanka, fii ma dow. Yo weltana, fota ko seeɗa ala. Samba Demba honnu, min jooɗoto, min jentito fii mo, min ndaaro, min ndaara filmiji mon, hakkille amen hoota ka amen folowa. Samba Demba honnu, ko onon fulɓe fuutiɓɓe amen, ko onon min mari. Min dawrata, min ndaara filmuji goo fota, wela fota. Kono ko ɓurani men ko so min ndaari filmu gootum e mo ɓurkum fanɗude, haray ɓurti wonde welo welo e amen. Haray fii mon dow, on weltanaama, on weltoraama. Ko min toroto tun fii Allah. Kala ko waawɗon zuude e filmu, kala ko waawɗon waɗde e huunde, Annditee ndaaron. Kala kon annduɗo so on waɗii ɗum ɗo, Mokoba jentataako, Mokoba ndaarata, Mokoba darataako fii mum. Hara hino hersini, hara hino no kaani, hara on toraama wattine yila e ɗum non, itton ɗum non. Inchallah, inchallah. Min iyaali noon taw. Min iyaali, te min torii kadi, min iyata, inchallah. Mais on est, min mari confiance e mon. Parce que ko ɗon min mari. Merci. Merci, Baabe natta ilan cafaral bayti. Merci. Mariama Dalanda, mi sikki ɗum. Andono e wata ƴettude wonɓe ko ɗum ɓen fof, pare oɗo mo hawji, ça va être la dernière personne, parce que ko lan doit mo libérude mo mari programme ɓurɗo marde important, inchallah. On prend juste. Mais grand, a wat, grand wonɗo Hamidou, on wata nde invité ji amen on ko petit umma. Mais min ƴettema, ça c'est pas possible. C'est ça le problème. Abi Hamidou, ouais. Voilà, ƴettani mo kan. C'est mon grand, ƴettu mo kan. C'est mon grand. C'est lui qui m'a soutenu en premier, ko cinéma, c'est lui qui m'a soutenu en premier. Habi Bari, on jaaraama, bonsoir. A jooni sabe Habi taw, Habi, Habi. Sabe taw Habi, sabe taw Habi haala, sabe yafe. Habi, ça va? Ko petit on ko goonga, ko goonga. Wa aleykum salam. Jooni grand Hamidou lawa de mi oɗo ɗum anno. Yo Habi Bari, no alaa toon? Gañe Diallo ɓutti. Yettude Allah. Vraiment, a welti moƴƴa noon. Urgent, urgent, urgent. Merci beaucoup. Un jour, e fotti Ker Mbay Fall, marché Jumaaje. Naam. Depuis dernier ko mi hino ma no vraiment, non, non, non. Mi ari ɗo mi yeeti ɓe, mi yii Vieux Sanka, wa est-ce que anga feetal? Min billahi mi yii Vieux Sanka. Ɓe ni non, non, anga ka feetal. Min nata yo Allah okku duuɓe. Mo wuggo mo yaha gere. Imo yaha mo taari lincum ɓale. Mi mo tumenditi mo, mo bambi saku. D'accord, merci beaucoup. La welti moƴƴano, wallahi film ji mon ɗin, série ji mon ɗin, min daaray ɗi moƴƴanar meɗen welti. Ko wakkilagol ɓeyda courage. Aron sansiral fii goɗɗo. Merci beaucoup. Comme no oɗa woliri noon toon tournu ɗo tawata ko Mokoba daarata. Merci. Enen Pullo Fuuta ɗe ngandira piiji dan waɗugol piiji gonto ɗe ngandi bon e men ɓe jaɓata. Mi joué, hein? Woni mo e men ɓe jaɓi oten bonnugol tan no c'est que ten hersimɓe dal. Ouais, merci beaucoup, en tout cas. Merci, surtout koto Abdallah, kañum e koto Alimu. Merci beaucoup. Wallahi la Merci, merci. Prenez soin de vous. Merci beaucoup. Merci, bye. Monsieur Hamidou Diallo, on jaaraama. On jaaraama, na laato mi ɗon e jam. Jam tun. Jooni o grand jolo yaafo ɗon. Mi anndaa ko ƴawni mo ɗo, parce que ko neɗɗo mo yiɗaa o public moƴƴa, mo yiɗaa ƴawgol e ɗi piiji ɗo. Ah, bon, mais lanndata mo. Gasi, a sakkitore mo, mi wolde e oɗo sakki, lanndire e oɗo quoi. Hara noon no woodi faala buyo men yewtu, kono ɓe fof lan weltaniiɓe yo ɓe anndu ɗum quoi. Exactement, ko ɗum ko timing o. Anndi wonna huunde wootere. Période ji goo no ara, période ji goo no aranama. E ɗum période ji ɗon, hara ɗa besoin e piiwum, to so kunni fii puusugol ma, au fait. A faami? Ɗum ɗon tun waɗa, la wama wiwde, je vous mens pas, hein. Ko ɓuri lan puusude kon, walli lan, heña mi hewti objectif ko mi faala kon, o grand ɗo no tawa. Wow, merci beaucoup. Il m'a beaucoup aidé. Mi anndaa si mo yiɗi goɗɗo wolta si woltata, mais kanko grand Hamidou, lan weltaniimo devant ɓe yimɓe ɗo fof, devant grand Abdallah e grand Alimou ɗo. Lan weltaniimo, mo waɗanii lan piiji, ko anndanɗaa hoore ma, waawi lan boostude moƴƴa e carrière an on quoi. Franchement, merci beaucoup, grand. Merci beaucoup. Merci, Koto Hamidou. Ok, ok, mo haala on to mo waynodiren, inchallah. Koto Hamidou, are min jonti on konngol ngol. Ah, mi hiwrike on fof, mi lanndike si tawi ɗon e jam. Hiwritaama, meɗen e jam menen. Merci beaucoup. Ah, ko adi adi ko miɗo weltani on moƴƴa moƴƴa, miɗo siifa on ɗo suufa tan. Mi ndaara on moƴƴa, kono mi alaa ƴawde non. Merci beaucoup. Dollar o ɗo, mi yangodi ga Dakar, ga Sénégal ɗo moƴƴa. Mo welira lan fii Allah, na fii cinéma on tun. Merci beaucoup, franchement. Mo welira lan fii Allah. Miɗo welti noon kadi ko hooti kon ka meɗen kadi. Moƴƴa noon, moƴƴa noon. Eyi, parce que o heɓi hakkille ko woni Sénégal ɗo kon, o heɓi hakkille ko woni toon kon kadi ka men toon. Franchement, franchement, grand. Ko faalaa ɗo ko min torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah wallu mo ɓanta fii makko dow. Amiin, amiin. Weltike. Tenɗi ko mi yiyata ɓe joua Sénégal kon ɗo, miɗo faalaa enen kadi yen ƴaw ɓuri ɓe kamɓe. Machallah, ko noon woni. Allah waɗi déjà a témoignani goɗɗum goo ko arɗa ɗo ɗe balɗe en, Allah waɗi a yii, alhamdulillah, a yii meɗen e kursi on, so Allah jaɓi. Ɗum ɗon, miɗo faalaa e ɗum ɗon évolu, ɗuma no moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa enen kadi. Fii men ƴawa dow, cinéma on ƴawa dow, dow. Merci grand. Inchallah, inchallah. En jonindira e juuɗe mum. En tout cas, merci e koto Hamidou, passage mon on haray e Dollar Sanka yejjitaali piiji ɗi. Haray ɓe inni on bonne soirée, prenez soin de vous. On jaaraama. Ok, merci, merci, on jaaraama. E haray Dollar Sanka, merci. Merci. Yaafo. E wonɓe ɗo ɓe falanooɓe ƴawde hiwro Vieux Sanka, haray on est désolé, jama fof wawata ƴawgol parce que ko leer waɗa kadi. E saa'i makko il a un truc important. Il a un truc Donc, il y a eu un peu d'imprévu, donc haray on s'en excuse. Donc haray opportunité ji ɗon tata noon, ɓe yiɗon ɗo ari ɗo fof, si Allah jaɓi ɓe wona fi ara si ɓe ari nde law woni ɓe artoyta. Ɓe artoyta, voilà. Mais ɓe artoyta, mais hara wona e présentagol e programme ji goɗɗi goo. Voilà, après les projets. Donc haray Vieux Sanka, min jonna on opportunité, so faalama e landagol lande question ɗiɗi ma tati, min ma Abdallah, sina ɗum haray min accida on antenne on 1 minute. O wolano ndaaru ɓen, ɓen wolano famɓe mon, ɓe min newnana on, sento ɗon, ka ɓeynguurel mon, haray jiidiraawo no habbi on. Voilà, franchement parler, oui, mi weltano wonɓe lan ndaarde ɓe, mi weltano giɗoɓe a nene gooto ɓen, parce que min ko public on ƴawni lan quoi, kamɓe holli lan, kamɓe towni lan haa ko mi woni ko mi won ɗo quoi. Franchement, min naɓe merci beaucoup. Ƴettuɓe saha mum on fof, utilise connexion mum on fof, parce que ay wonɓe Guinée ɗo on ndaari, ɓe ndaari live on haa o lanni. Law weltanii ɓe, famɓe a wonɓe Sénégal ɓen fof, law weltanii ɓe. Onon ɗo ɗiɗo kadi, lan tori on jeeji on, onon ɗiɗo. Et c'est, so on ɗaɓɓay goɗɗo ɓeydoton e mo ɗaɓɓe, ko non ɗo taw surtout quoi. Merci beaucoup. Golle mon ɗen, c'est tellement propre, professionnel aussi. A faami? Non tigi ari ɗo, haray mo woni tellement en l'aise, no wawi si ko live am min mi huɓɓino mi jooɗi quoi. Franchement, j'ai aimé. Golle ɗen noon organise quoi, o anndu kadi ko wonɗo waɗde kon. Te kay question ji ɗin, c'est tellement propre. Hara ɗi ɗumannaaki ɗi jama o kadi humpa e anndu ko, parce que min mi invitama émission ji buy. Mais na etoni o landike lan goɗɗi goo ɗi woɓɓe yejjiti lan landagol, franchement, j'ai aimé. Weltike ɗum ko holli ɗum ko wakkilaare mon nden. Haray min kadi mi weltike ko mi rewi ko mon ɗo, ko annduɗo ɗon haa nodduɗon lan kon. Franchement, mi weltanike o moƴƴano, yo Allah ɓeydu jikke ɗen hakkunde mo. Haray toujours Vieux Sanka no ɗo. Kala ko hatton inɗon e sengo an, la porte est ouverte, so landike lan mi waɗano on. Min kadi lan anndi même chose e parti mo. Haray merci beaucoup. On est ensemble.